وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Nda ñande mi yeetinoke en ko honɗum woni secret, ko honɗum woni doole kon ko tawata aray ɗin ɗi mi janngata e nder ko mi woni e waɗde du'a on kon. Hannde ɗo miɗo yewtude on doole wonɗe ɗen e hikma e nafa. Alqur'aana on fof ko nafa, kono on nafa ɓurɗo e yaltutude on e ngal aayewal wi'eteengal ngal, "Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim." Ɗum ɗo ko e nder laqad ja'akum woni. On non laqad ja'akum ko honto kañum kadi o woni? Yahi ka Alqur'aana o yi'ay on laqad ja'akum ɗon ko e cortewol hongol o woni. Kaka lannoode maggol. Kono na ɗum ɗo woni kañum on. Ko woni kañum on ko wondema si a waɗi ɗum ɗo laabi jeeɗiɗi bimbi, a waɗi ɗum ɗo laabi jeeɗiɗi kiikiiɗe. Hakkunde on bimbi ka waɗɗa ɗon e haa on jemma ka waɗɗa ɗon, kala ko marɗa annde, kala ko marɗa maapunde, Allah ƴettanima ɗum ɗo en charge. Mi fillito. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ko tumbere e nder aaye. Nde ɗo non tumbere, sa waɗi nde bimbi laabi jeeɗiɗi ka puɗal, a waɗoyi ɗum ɗo laabi jeeɗiɗi ka mutal, hakkunde kal puɗal ɗon e haa mutal ngal ɗon, kala ko marɗa annde e maapunde, Allah ƴettanima ɗum ɗon en charge. Ta maapu hannde kadi fii muɗum, kanko Allah reglay. Si a waɗoyi janngo bimbi kadi, nden maapunde nde marɗa ka waaliɗa ɗon, gibi ka on futuro naati, haa janngo bimbi Allah ɗon kañum kadi ƴettanima ɗum ɗon kadi en charge. Ta maapu hannde kadi fii ɗum ɗon. Halfi mo kanko Allah, o ƴetti ɗum ɗon en charge. Donc en anndi haray mi rerɗini en ye wuufu ɗum ɗo bimbi laabi jeeɗiɗi, waɗen ɗum ɗo kadi bimbi, kiikiiɗe laabi jeeɗiɗi. Annden non, naa ɗen aayeeje ɗo woni e waɗde ɗum. Naa kanje. Ko Allah tippinɗo ɗen aayeeje ɗon, ko on wonɗa fewtude, barkinoraaɗe kanje, wi'a, "Allah, mi ɓattoriima ɗe aayeeje maaɗa ɗo, ɗe tawata ko an tippini ɗe." Ɓay Alqur'aanaare nden naa ko tagaa. Alqur'aanaare nden ko Allah, ko daaluye makko, ko yewtere makko kanko. Miɗo yewtude fii Alqur'aana on, naa nde nde wonɗon e yiide dey hiɗen jogii ɗo ɗen gollitirde. Ko Alqur'aanaare nden kayre no nde wa'i non, ko daaluye makko kanko Allah. Waɗa non ko o daaluɗo ɗum ɗo tawɗo on kanko alaa ka o ronki, ko faalaa wo o waɗay. Alaa kadi lannditotooɗo mo, ko kanko woni ko halfinɗa ngo sonja mo jogiɗo a ɗo, nde maapunde nde marɗa ɗo, tawnde si a fini bimbi finugol makko, nde ɗo woni e piɗɗaade ka hoore ma, jiɓoɗa ko no ɗum ɗo iwirta, a halfini mo kanko Allah. Ɗon haa kiikiiɗe Allah ƴetti ɗum ɗon en charge. Gibi jemma ɗon kadi haa bimbi o ƴetti ɗon kañum kadi en charge ɗum ɗo. Hay ko ɗum ɗo mi faalno fuɗɗorde yewtere nden. Annditen non hannde ɗo haray yewtere nde marɗen ɗo nden e wi'i en tokkay woni ka taƴunoɗen hankin ɗon. Mais sakkitoro en yewtere nde yeetagol jamaa on non ko honɗum kadi ɓe waɗata e nder nde yontere ɗo. Ko honɗum lowre nde wonɗen e ƴettude nden. Mi anndina en non ngombo dongo wonɗon e yiide ɗo. Ko ñammammuuje wonɗon e yiide no woni dow ɗo, ɓe inna ɗe pêche e français. Ko ko wiyetee pêche ɗo hino wayi wa dukummeere. Nden dukummeere hino mari foɗɗere nder ton. Nden foɗɗere ɗon hino mari dukummeere goo kañum kadi no mari ko wayi wa ƴibbe, no mari ko wayi wa tigaare nder ton. Onon non marɓe fayɓe jentitoɗon moƴƴa ko ko mon e yewde ɗo, onon tigi ɗum ɗo hittay e mooɗon. Parce que ko piwun ko min tigi mi anndaano. Ɓay non mi anndi ko min yo mi addu senndoɗen. Sabu no hulɓini moƴƴa kon ko mi humpitii kon fii nde ñammammuure ɗo ko innetee kon fruit. Nde fruire ɗo hinde yeeye e supermarché ji ɓurɗi ɗin e yahay kadi soode nde, nde weli haa kañum kadi no mi wiiri on non nde wayi wa dukummeere. Kono nden dukummeere tawnde nde mari foɗɗere nder ton, tawnde no wayi wa si a ƴetti, ko honno mi ƴettata ɗo misal, no wayi wa kuraare. Ɓen anndi kuray no mari kundirre nder ton. Nden kundirre ɗon kañum kadi no mari ko wayi wa tigaare nder ton si a naatoyi. Nde ɗo non si nde ɓendi haa a mari nde ka frigo ma, ma a mari nde ka nder kuri ma, nde ɓendi haa nde lobo lobonnike a ñaami nde, ko ko yiwɗon ɗo ɗimmunku ndi kundirri ndi wonɗon e yiide ɗo ɗimmiri. Si ndi lancike, ndi mari ko wayi wa tigaare nder ton. Ko ɗum woni kuntammo wono mboɗe un ɗo. Nden tigaare ɗon non, hinde mari ko wayi wa forolol, no anndirɗon non tigaare nden, kayre tigi ƴakkete nden, si a poɓɓii nde, a itti foron on. Nden tigaare ɗon, nde mari kañum kadi suluuru, ndun suluuru wonooru hoore ɗon, ko tawata haray no wayi wa dolokke. On dolokke ɗon, si a hoɓii mo, ko waywa nde tigaare no nder ton. Nde ɗo non tigaare nde mari ko innete cyanure. Ko ɗum woni cyanure? Ko on poison waroowo. Sa nanaali mi fillito kun parti un ɗo. Nde dukummeere ɗo nde tawata a sooday nde naada ka frigo ma, naada ka kuri ma, hara ɗa yiɗi nde ɗa ñaamude nde. Nder mayre nder ton hinde mari ton goɗɗum, si ɗum ɗon lancike kon ko way ɗon wa tigaare no nanditi moƴƴay ko ko inete kon acajou. Si a ƴetti nde daneere ɗo, a ñaami nde, a ñaami poison. On poison wi'eteeɗo cyanure. Moko baagoy nde warata mo ɗon e ɗon. Kono si paykum boobowum ma ƴetti nde ɗo, a acciti nde nde jinda ka nder kuri maɗa ton, kum boobowum maɗa ɗo, kun yi'i kon ko lanciti ɗo on, ndi kundiri ɗo, o yi'i nden wawnde ɗo wa nde tigaare nde mi hollu maɗa nde tawata nde mari porolol. O ƴetti ɗum ɗo, o maɗɗike, o ƴakki, kanko on boobo ɗon no waawi mo warde. Mi fillito. O pêche ɗo, o fruit mo tawata iɗa waawi mo soodude, ñaama mo, mo tawata kanko on o alaa tooke, mo mari kundiri, nder nden kundiri tigaare no nder ton, nden tigaare ɗon ka nde tooke ko innete cyanure. Cyanure non warata goɗɗo woppunde wootere on moko baajo ɗon. Kono yahay e heyre makko nden, yaha e jope makko ɗen, yaha e kon ko innete kon foie on, hahhande nden, kañum kadi waɗa ɗon goɗɗum. Hay sino woɓɓe aray ɗo ina foie on ina hahhande wiyete ko, kono de ko hey ina hayre kañum, ina hayre innete, kono foie innete pulal. Ɗum ɗo ko tooke. Donc onon tawɓe ɓen hiɗo mari nde ɗo, so yii nde woni haa nde lobo lobonnike, ndi kundiri ɗo o yii ndi eesike, haray ayni kisan ƴetton ɗum ɗo, na ɗon ka poubelle, hara on accira ɗum ɗo boobo mon ma paykum mon kun ñaama. Si kun ñaami, kun heɓi intoxication, o heɓi empoisonnement, ɗum ɗo wonay sabu ko wari mo. Min yo mi addu ɗo, sendoɗen ɗum ɗo, si hari on anndano ɗum ɗo, anndon ɗo. Waawi non ɗaɓɓude, tappon Google, o yi'ay Google yaltinanay on produit cyanure mo tawata ɗon, ko on woɓɓe utilisata fii wartagol. Ɗum ɗo hiɗa jogii ɗum ka nder kuri ma a annda. Min ka nder mi anndano ɗum ɗo. Ɓay non mi anndi, min yo mi addu mi sendoda e mooɗon. Fuɗɗoɗen non thème meɗen on, yewtere meɗen nden. Nde tawata nden no wi'irɗen non. Hannde yewta e fii o inneteeɗo Machiavel. Kono hanki mbay mi gayni live an on, yaafoɗo lan fewndo ka tawta live on ɗo heɓi minitaaji 21. Woɓɓe addananno remarque. Ɓe ni, "A, Toola, a waɗi live ma on, a yewti ko feƴƴi kon e yontere nden fuu. Kono a yewtaali goɗɗum ka tawata fuu yewti fii muɗum." Ko honɗum woni ɗum? Ko maygol Tumba Jakite. Fii honɗum a waɗanaali mo hay si ko du'a? Fii honɗum ka feƴƴunoo goɗɗo goo maayino e kaso mo tawata ko PV, a yewtii fii makko, a waɗii mbodo makko, a waɗii yewtere batte muɗum ka live maaɗa ɗon, Tumba Jakite tawɗo ko julɗo, mo tawata hiɗa anndi an tigi a wowlii e saa'i fii makko ɗo, o naadaama e kaso, o transferaama ɗon, o naaɓaama nokku goo ɗon. Haa hannde ɗo wi'aama o maayi, a waɗaali hay wi'ugol a wowlay fii makko wondema o maayi, waɗanaa mo du'a fii honɗum? Mi jaabo on ɗo. Mi anndaa si tawi haray on wattanno yila. PV ko honde tuma maayi? Mi faala yon ƴettu kaydiiri windon ɗum ɗon. Nokku goo ɗon. PV ko ñalaande date kaarijo maayi. Winde ɗum ɗon. Ka kaydiiri ndi mi wi'o yo winduɗa. Mi faala yo windu e ndin kaydiiri ɗon ñalaande nde PV maayi nden. Si tawi on anndaa mi walla on. Ɓay miɗo jogii ɗo capture nden ñalaande ɗon nde annonsa wi'a ko nden ñande kanko PV woni ka o maayi. No mi wiiri non non. So jogaaki date on, min miɗo waawi en waɗande mo. Kono non haray no labano yo taw hara ko non tigi ɗaɓɓitata on date ɗon. Parce que no mi wiiri non, ko recherche wonɗen e waɗde. No woodi kadi goɗɗum ka huuluɗen. Si on alaa date on ɗo, min miɗo waɗande mo ɗo. Ko 6 janvier 2026 woni ka o maayi. Ɗum hawriti on ɗum, hawriti e talaataare. Taw on hawju, no woodi ko wonɗen e waɗude. Jooni non, si a windi e ndin kaydiiri ɗon, ndi tawata ko biddol ɗimmol ngol ni ngal mi inni ya windu. E nder piiji tati ɗi mi wi'i a waɗu hannde ɗin. O maayi le 6 janvier 2026, ɗum hawri talaataare. Live mo mi hikkunoo waɗude ɗon on, Mi faala yiltoto ɗaɓɓitaa mo, ko nde tuma mi waɗi mo. Ɗum ɗo non, seede on iɗa udditi goɗɗum goɗa waɗude, mi faala ya ɗaɓɓitu ɗum ɗo live mo mi waɗuno on ñande mi waɗuno photo makko kanko PV, mi yewti kadi fii jiwo makko on. Zena PV, mi wowli fii makko par rapport e ka yimɓe woni e yaade attaque mo kon. Mi faala ya ɗaɓɓitanan on date ɗon kañum kadi, ko honde tuma mi waɗi ɗum winda, ɗum ɗo na mi wowlanay ma. Mi yeetike ma tun kanko ñande o maayi on ko talataare, ɗum hawri le 6 janvier. Live mo mi hikkuno waɗoyde ɗon on, ko honde tuma mi waɗi on live. Ɗaɓɓitanan on date ɗon haa yiyamo ɗo e ngaynde live on ɗo, addana la wiya ko jour kaarijo wannoɗa ɗum ɗon. Ko live on, photo on arɗa waɗi photo kaarijo, ko ɗum ɗo kadi wonno ko yewtunoɗa fii makko. Jooni non Tumba ɗo kañum ko honde tuma kanko o maayi. Ɗum ɗo kañum kadi mi landike ma ya waɗanan ɗum ɗo windana en. Mi andine tun kanko ko e alarbaare o maayi, annonce makko o waɗa. Kono ko ñalaande honɗum? Ko le 22, ko le 23, ko le 24? Haray sadina mi landike ma ɗum ɗo. Sa trouvani en ɗum ɗo, addan en, windana en ka commentaire ji, winda kañum kadi e ndin kayjiri ɗon. Jooni a heɓi ɗo piiji tati ɗi mi wima ya windu. Mi yiltitaako e majji. Winduɗe tun en même temps hiɗe waɗorde live on ɗo. Ɗaɓɓito non kañum kadi e nder ko moni e waɗde live on kon ɗo. Ɗaɓɓitoya live mo mi hikkuno ɗon on ñande mi yewtuno fii makko kanko PV. Ɗo non ya heɓude ɗiɗo tati ɗo ya arde majji mi andina ma. Ɗo e on live am mi yewtano fii makko. Kanko PV. Mi yewtano fii makko fes, haa mi ari nden ñande ka live ɗon si mi yewti fii makko. Mi yewti kadi kon ko mi yewtuno nden ñande ɗon, mi waɗi photo on ɗon. Min jama on, wata ata ko ɓiɗɗo makko on. Ko ɗum ɗon mi waɗuno nden ñande mi yewti fii makko. Mi du'anaaki mo, mi waɗaali fus. Mi andin tun wondema o maayi, anonsama. Ɓiɗɗo makko on yaltino adi suteni Mamadi wowri ko ɗum anni wonɓe immade non attaque mo hande ɗo, yo andu kanko kadi ko victime. No luttuɓe no enen fof wonirɗen victime non. Kanko on ɓiɗɗo makko ɗon mi watti ɗon no mi andini. Kala ɓen sikkuɓe si suteni CNRD, suteni Mamadi, sikki ko ɗum dandata ɓe, ko ɗum ɓe hettirta siɗɗo maɓɓe on, yo ɓe andu ɓe daɗata. Ɗum ɗon mi yewtuno ɗum ɗon nden ñande. Kono live mo mi waɗuno on, comme je vous ai dit encore une fois. Hara na hottagol goy dey, na innugol ɗo on hottike, parce que on anda no wawi wadde mi wanno live e nden alkamsaare hikkunonde ɗon ɗo e hewtude asewe on. Parce que mi woɓɓe no wadde ɗo raccourci direct, wano par exemple Ngurdan Clochard o inni ko le 11. A yahay ɗaɓɓitago e Ngurdan Clochard on ɗuma ɗon waɗa capture on ka tawno mi waɗi on live ɗon, ka mi waɗi photo makko on kanko Zena, ko publiuno kon fi affaire Mamadi on, e kañum baba makko, kañum PV. Ɗum hino ka direct ton no yirɗon ɗi photoji ɗo no ton. A ɗaɓɓitay ɗum ɗon adda ara datton no nder ton. Goɗɗo wi ɗo ko le 11. Kono seede a waɗi golle maɗa ɗen. A yahay ɗaɓɓitana lan. Ɓay o maayi le 6, ɗum hawri talataare. Live mo mi hikkuno ɗon on ko honde tuma. Mi yeetike ma non min ko mi yewtuno kon nden ñande. Oɗo non waregal, oɗo maygol makko annoncé gol ngol koye alarbaare waɗi, c'est-à-dire avec un jour de décalage hakkunde deseji ɗin kanji ɗiɗi. Si oɗa ko talataare nun, oɗo ko alarbaare. Ɗum hawriti date on mbo. Mi faala ɗaɓɓitana ɗum ɗo, winda ɗum e kaydiɗi, addana en kadi ka commentaire ɗo. Jooni non goɗɗo lanndo ɗo ka live on tawata o heɓi ɗo 27 minutes. Kono ɗum toola woni e waɗirde ɗum ɗo. Kono mo faala, parce que mo duwano yaade direct e sujet on. O yewta men konko tawata ɗon, mo addi men fi mum yewtugol fi o Machiavel ɗo. Ta hawju, miɗo yewtude ma fi livre on e nder ko ko wonɗen wadde ɗo kono anda. Ta hawju tun, ardin tun hakkile ko momma yewtude ko. Parce que Machiavel o mo momma yewtude ɗo fi mum, a nana yimɓe no inna dadis no yiɗno wolgol afara. C'est machiavélique. Kala nanɗo ɗum ɗon ko andi kon ko wiyete machiavélique, ko on tawɗo ko hunƴuɗo, ko on tawɗo ko bonɗo, ko on tawɗo ko ɗaynowo, ko on tawɗo ko hurmuɗo, ko hunƴuɗo, kala ko innete bonki, ko ɗum ɗo wiyete enen Machiavel. Ko ɗum ɗon annduɗen. Aw non o Machiavel wona ɗo wowlirede ɗum, no woodi ton ko waɗi ko tawata na ɗum ɗon tun, kon ko tawata kin bonki ɗon tun e fii laamu. Ko ɗum mi yewta e ma ɗo hannde fii muɗum. Kon ko waɗi e nden deftere makko ɗen. Nde o inni ɗon Le Prince ko tawata ko ɗum renɗa, ko ɗum mi faala ma yaltintinande ɗo. Donc wiyete ɗon Leluma Diallo ɗo andini ko le 25 o maayi. Oɗa maayi kañum le 6. Hakkunde le 6 e le 25, hiɗen andi, sa ƴetti janvier, a ƴetti février ɗo, ko ɗum woni, ko lebbi ɗiɗi woni hakkunde maɓɓe e balɗe. Kono oɗa annoncama e talata. Oɗo annoncama e alarba. Mi ari mi waɗoyi live. Mi publiali fi muɗum, mi waɗali fus. Mi aroyi ka live mi yewti fi makko. Oɗo kadi mi publiali fi muɗum, mi ari mi waɗi live, mi yewtali fi makko. On tuma yimɓe waɗanano la remarque ko tawno on ɗon publiaka kon, kono ɗo on ndaari, on tawi, a, ella waɗi. A, tolay no hanuno ka tawde ɓay o ko julɗo, a waɗanayno tun publication andina o maayi. No hanuno, parce que e nder yiɗuɓe maɓɓe hino woodi ɓe yiɗuɓe Tumba. Jooni no waɗen ɗo pause, mi landoro on hakkil. Donc, si toola ari no yewtude on ɗo, hiɗo yiɗi goɗɗo, no tawiri ɓe ɓe mi waɗani du'a ka fuɗɗoode ɗo, ko yiɗuɓe lan woni siɓɓe ɓen faatiiɓe ɗon. E waɗani ɓen ɗon du'a. An ɗo hiɗa yiɗi PV, hiɗa yiɗi Tumba. Parce que hiɗa yiɗi ɓe ɗo, a ari ɗo, ko ma mi waɗana ɓe ɗo du'a, ko ma mi yewta fi maɓɓe, parce que an hiɗa yiɗinmi. Is that right? C'est-à-dire ko non, ko on logique ɗon, on yii mo, on faami mo, mo feewiri non. Si tawi yaha yilto, ette waɗi e yewtere an nden fii o faamu. PV maayi, goɗɗo araali plaignir, inni a PV maayi, a waɗaali publication fii mo, waɗnaa la remarque, sifa no remarque ɗo waɗiri. Mi yewtaali kadi fii mo, gooto e amen publiaali fii mo, haa hewti ñande mi waɗata live on, mi waɗaali kadi du'a fus fii muɗum, mi artu min ni kaari maayi, ko baaba kaari nun, jiwo makko on, wata on ataako mo. Mi haaɗi ɗon mi feƴƴi. Goɗɗo waɗaali la remarque fii muɗum. Parce que Zena ko heɓaaɗo chrétien, kono o yawno change religion. Donc en anndaa PV e nder ko sokka ton kon so change religion. Mi ndaaraali ɗum ɗo, mi waɗanaali mo tun du'a, mi feƴƴi tun. Oɗo Tumba ko innde julɗo o jogi. En nani kadi ko janngi kon Alqur'aana on, e yii ko waɗi kon ka baarwal. Donc haray hiɗen jogi ko julɗo. Fii, parce que kanko eɗen jogi ko julɗo, oɗa en jogaaki ko julɗo. Ko mi ar mi waɗana oɗo kañum kadi du'a, mo mi waɗanaano oɗa o. Mi lanndoto on tun woni ka yewtere, ko pause mi woni. Mi lanndi on tun. Ala kulli haal, na ɗum ɗo woni débat o, na ɗum ɗo waɗi si mi yewtiri fii mon. Ko mi faalaa tun yewtude on. Au cas où si on wattanaali yila, min ka mi jooɗi ɗo toolam ɗo waɗde o live ɗo. Dadis, Ceeboro, Tumba, PV, ɓee ɗo tato non ɓe fotanammi tel ka baŋŋe sariya. Ɓee ɗo tato non ko tooñiraaɓe ko innetee kon crime contre humanité. Ɓee ɗo tato non. Fanni manti ɓe ñaawaaka, ɓe laɓɓinaa maa ɓe nanngaa, ɓe sokaa, miɗo jogii ɓee ɗo fop ko waɗɓe crime contre humanité, et par conséquent mi waawataa cippirde kon ko innetee kon crime de qui qu'il soit, mi waɗana ɓee ɗo du'a maa mi inna mi ara mi wacca ɓee ɗo. Si an hiɗa habbori min tooya mi ar mi waɗa ɗum ɗo, tu risques d'être déçu parce que mi waɗataa. Goɗɗo non aray ɗo jooni, na logiquement on ƴettaali parce que procès waɗi. Ɓee ɗo ɓe ñaawaama, en anndi ko hombo kondana. En yii mo, kanko Tumba o ari, o wowli ko honɗum o waɗi. Donc en anndi e gite meɗen na kanko wari. E gite meɗen ko o yewti ɗon kon na kanko wari. Ko mi mari ko mi lanndoto ma an marɗo o logique ɗo, o waɗɗo o raccourci ɗo, miɗo mari lanndal ngal mi faala ma lanndal. Mi faala kadi a lanndo ngal ɗo hoore ma, lanndoɗaa kadi kala on tawɗo eno jogii ka hakkille mum wondema justice waɗi. An hiɗa tanƴini o juge jo tawɗo hannde ɗo noomaama ko ministre. En fait, moi, enen hiɗen anndi, en jaɓaa wondema CNRD ko gouvernement, en jaɓaa ɓe, en jaɓaa ko ɓe légitime. Kono on juge Tunkara tawɗo on, en fop e yi'i deeƴere makko nde no jooɗiri, o waɗi ko ko waɗi ɗo kon. En coobii mo, en hoolike wondema ko goɗɗo tawɗo eno nunɗi. Oɗo si yehi haa jaɓi noomegol ministre e o gouvernement illégal, illégitime ɗo, o jaɓi yo procès waɗe mo tawata on procès ɗon Sékouba Konaté a daga. O jaɓi procès yo waɗu mo tawata procès on yahay haa tawata innaaɗo on ko o woni principal accusé, Moussa Dadis Camara, yo taw condamnation makko on ko wi'etee ko responsabilité hiérarchique, c'est-à-dire o ƴettaali finkaari o naati ka nder stade o wari. Kono ɓay ko kanko ardinoo leydi ndin on tuma, oɗo condamnaama, kono ardinooɗo on ministère de la défense, mo tawata arnooɓe wari ɓen nden ñande, ko e ley koyɗe makko wonnoo, oɗo addaaka ka baarowal. Min sa jaɓii ɗum ɗo, justice waɗi, haray miɗo huli ma. Mi fillito, sa nanaali kun parti on ɗo, maa kun mi juutinii kun. Si an hiɗa waɗi justice waɗi, e ke procès on o ñaawaama, ko innetee kon e soso kiiti waɗi. Si an a jaɓi ɗum ɗo, miɗo huluma, parce que min miɗo considérer han joni justice waɗali. E puisque non han joni justice waɗali, muma suuka waɗi. Ɓe bambodiri hakkundeji maɓɓe ton, ɓe wallidiri, ɓe suuɗidiri ton ha hewti ɗo, miɗo considérer ɓe, ɓe fappa han joni koye bonki ɓe woni. Fuɗɗe makko kanko juge on, o yaafola non ko ko moni e wolde ɗo. Jusqu'au plus petit, ko kanko mi joganino teddungal, ko kanko mi joganino hoolare, ko tawata ɗon. Ɓay o yi'i tun wondema justice waɗata, o acci ngal dambugal fi yo jango, yo taw justice o yiltitoto e procès on ñaawita mo. Min mi sikku no waɗi ɗum ɗo fi yo putere wulde nden iwu e juuɗe makko o dira. Wona o waɗi kanko golle makko ɗen. Kono yo o ɗo yiltito jaɓa décret CNRD. O jaɓa kañum kadi waɗanede ɗi galonji ɗi o waɗana ɗo, ndi njoddi ndi o waɗana ɗo. Alors que on mo o yi darike ka baarowal, wowli ko wowli ɗon kon fop, yo o ɗo yahe ha tawa wattande makko kono waɗiri ɗo ni, mi jattiti kala kon ko marannomo confiance. Parce que tawtugol bonki ko dambuɗe ɗiɗi jogiɗa. Tawta ɓay a ala feere, tawta ɓay hiɗa mari feere. Min non hande kadi mi uddi kala dambugal ngal tawata goɗɗo hande ɗo wawi wonde lagine ton inna tawti bonki kin ɗo ɓay o ala feere. Surtout non tigi tigi si o wayi wa kanko sifa makko ɗon kanko juge Tunkara. Parce que ñande ɓe fewtinaynomo ɓe inna meɗen faalama nomude ministre. Wa awa ñande ɓe fewtunomo ɓe inni meɗen faala ya waɗu justice na gotum. Justice ko ɗum woni ko o ɓornani dolo kingi fimum ko yo wonu juge. O wawata dogude ɗum ɗo. Kono wonugol ministre na ɗum o yehi o jangani lekkol fi muɗum. Donc mo wawno wiide mi weltori teddugal ngal kono ƴette jonnon goɗɗo go. Ka o waɗali ɗum ɗo o jaɓi tawtugol ɓe ɗo hande kadi mi andi jaka hina tawɗo haray ko doolaɗo ko faalaɗo tigi woni e wadde ko woni e wadde ɗo ko. Mafhum kum parti on ɗo en famotiri kun ka tawta live meɗen on o heɓi ɗo 36 minutes. Donc kam mi waɗanano ɗon PV droit. Ko ɗon kañum kadi woni kam mi waɗanta Tumba droit. Yafoɗalan non ko principe mo mi jogi min. Andina non hina droit an nadata mo aljanna na kuddu an kadi nadata mo yite. Ko waɗi kon hande ɗo mo saare gonga. Ɓe ɗiɗo non hiɓe saare gonga. Hande kadi ɗo ko Allah woni ɓe ñaawde. No woniri non min kadi ko ko heɓi ɓe ɗo heɓo yelam. Même si non, mi yewtay ɗo hande ko tawata mapinay on seeɗa. Ngalɗina on kadi. Ene hiɗon jaɓi. Kanko PV. Kanko Tumba. Ɓeɗo ɗiɗo non ɓe addama ka baarowal ɓe ñaawama. Yehi ha ɓe innama, hewti ka ɓe kondane, kono ado ɓe kondanede ɗon, yo ɓiɗɗo PV on aru ka kaso, ko tawata haray no gasa on o yeggitima on anda. Ñande o ari ka kaso ɗon, inni mo yaltinde baabe makko, mo yaltinde Dadis, mo yaltinde Ceegoro. Ɓe fewtuno kañum kadi kanko Tumba ka woni ka selil ɗon, ɓe inni mahi yalten. Koko mone wolande ɗo non, ɗo wawi vérifiude. Ɓay ɓe ari ɓe tawimo ka selil makko, ɓe inni yalten. O landiɓe. O inni ko honɓe ari yaltingol. Wasi hari mo habbino woɓɓe go hanunoɓe arde yaltina ɓe. Ɓay ɓe wowli ko hombo. O landiɓe si mi yaltinoyama ton, kon ɗum woni ko eɓɓuɗon, kon ɗum hikkoyta. Ɓe inni si o yaltiɗo meɗe wadde kañum kadi kudeta. On kudeta mo tawata, men liɓay woni Dumbuya, men liɓay CNRD. O inni so liɓi ko hombo wonɗon e lamminde. Mi wowlata ɗo inde mo ɓe wowli o lamminteɗon. O wi min miɗo habbi groupe hanuɓe arde yaltinam ɓe ɓen. Ɓay ɓen ɗon arali, accitelan ɗo, o yiltiti ka nder selil makko, o acciti ɓeɗa ɓe immi kamɓe ɓe yeeƴi ɓe yalti. Si a andano ɗum ɗo, mi andinima ɗum ɗo. Si a ƴetti ɗum ɗo non, a ɓeyditi e ko ko ma waɗande ɗo comme révélation, a yiltitoto seeɗa, darta hoore maɗa par rapport e ko ko wiya ɗo waɗimo. Un. Deuxièmement, si tawi a yeggiti, kanko Tumba o ari ɗo, o waɗi yewtere makko nde waɗɗen fof, o addi ayeje makko nden, o yewti ko yewtuɗon kon fof ko tawata an convaincima. Mi andinama ɗo non, wallahi, sina sorti gooto mo tawata ɗum ɗon kañum kadi, mi wowlta ɗo inde on yeetinoɗo lan inni o ari o wowli première sortie makko on. Ka tawata ɗon o ari o yewti nde yewtere nde tawata o inni na on ɗon menen min sikkuno wiyeteɗo Tumba o. Yawti on ɗon, wallahi, mi ndarali on procès ka tawata wiyete fuɗɗode ha lannode. Yawti on première sortie makko mo waɗi mi ndaritali. Fi on ɗum non, no mi yi'iri no murandu woni e yehirde non, mi andi nunɗal yaltata ɗo, gonga yaltata ɗo. Mi andi kañum kadi ko acte de tromperie ɓe woni e wadde. Andete ko fi livre Machiavel on goy mi woni e yewtude. Taw hawju ko mi woni on e yewtude ɗo, mi naataali nder ton taw. Ko mi yewtu on taw fop waɗuɗe ɗin, si mi arana on non ka livre, min non ko ɗum ɗo livre o wi. Mi fillito. On procès mo on fop yiɗuno ɗon ɗo, ka ɓe heɓayno 5000, 10000, 15000, 80000 personnes wonɓe e ndaarude. Waɗi o, o annda Côte d'Ivoire, o annda Libéria, o annda kala ka o annda ɗon. Hannde ɗo ka inna ɗo ma yiɗi peyji ɗo fop yewti fi makko. Aduna on fop duɗɗindiri nde wootere. On procès CNRD ko waɗirnomo ko yon heɓu ka weddito ɗon. On non procès menen ɓay men anndi ɗum, men wi wotta on ndaaro, so ndaari on jonni CNRD ɓe ka ɓe heɓa ko ɓe faala kon. Ɓe yaada e teewu ngun, ɓe jonni on ƴiyal. Mi inni goonga yaltata ɗo. Si on maanditi, mi yewtuno ɗum. Si on maanditaaki, yiltite live ji ɗin ɗi ton. Le Prince de Machiavel, ko mi woni on yewtude ɗo. Kono ko ma mi arana on taw e feeji ɗin. Kon ko ari o yewti ɗon, o jaɓaali yollude mo kanko Sekouba Konaté. Hiɗon anndi noon Sekouba Konaté ko hombo woni jiiɓude hannde leydi Lagine ndin. Ko hombo waɗi en o alhaali mo wonɗen e hannde ɗo. Si an a waawi sutenude oɗo, taw ɗon o ari, o maawa ni oɗa, o suumita ni oɗa, haray tu as un problème. Ɗum ɗo kañum kadi sa yeggiti, mi anndintine ɗum ɗo ko hombo woni mo kanko. Nayi mintine mo ko boni woni. Jentito tun min ko défense an on mi woni e yewtude, koko woni an ko mi woni e yewtude. Na an ko jogiɗa kon, na kadi sansugol ɗum ɗo mi woni e waɗde. Min ko fii an on mi woni e yewtude. Ko mi yi'i kon, e ko mi faami kon, e ko mi humpiti kon. Ko ɗum ɗo mi woni ma yewtude. Jooni non nde miɗo gayna o live ɗo, mi yeetike ma no woodi piiji tati ɗi mi wi'i e waɗu. Wooday ko mi lanndoy ma non ka lannoode, ya hollan. Donc ta hujju, wota mono kadi, wota duppu. Jentito tun ko wonaɗa yewtede kon, eno wonaɗa yewtirede non. Mi fillito. Ñande ɓe arno yaltingol ɓe ka kaso, kanko kadi o waawete no taweede e ɓen yaltunooɓe ɓen. Je vous dirais même ko konko tawata o yaltaali kon, o luttiti ɓaawo ko ɗum waɗi échouini nden ñande konko fokkitunoo kon. O wi'i kanko ɓe habbi ɓen araali, o yiltiti o jaɓaali yaltudude e maɓɓe. Suite on hiɗen anndi ko on ɗo hikkoynoo ɗon. On yaltinanooɗo ɗon fii yo dogu. O noddi, o anndini ka o woni ɗon. Ɓe ari ɓe récupéri mo kanko. Ɓe récupéri Ceegboro. PV kañum laawi laawodi e ɓiɗɗo muɗum on. Kono ɗen anndi wattande PV nden hannde ɗo. So yeggitaali ɗum, mi anndintina on ɗum ɗon. On yiltitinooɗo ka nder kaso ɗon, tawnooɗo hari laawike few. Nodduɗo foirini émission, mission on. Nde oɗa atino foirinde premier émission on. Hannde ɗo ɓe inni on ɗon accitaama. Fus o bonna. O graciyaama. Mi anndaa si ɗa siifi migo e moƴƴa. On procès mo kellanɗaa ɗon, mo hoddaɗaa ɗon e muɗum, haa hewti hannde ɗo yaltoy kon ko tawata ɗon la montagne a accouché d'une souris. On mo monaninoɗaa ɗon sikkuɗaa ko o waɗi bonnereeji ɗin fop. On hannde ɗo CNRD yaltini mo inni fus o bonna. Walluɗo on haa ɗum ɗon laati, on hannde ɗo wi'aama o laatike fure ɗa yiltaade ɗon non yurminaa fii on ɗon haɓɓitoɗaa min mi waɗanay on ɗon du'a. Ɗiɗo ko ɗiɗi wallinen ɗin ɗon arten e tammo on. Kanko o mo sikkuɗaa ɗo ko kasoojo. Salinooɗo yaltude fewndo occasion on heɓi. Parce que mo habbi goɗɗum, ma mo yewtida e goɗɗum. Oɗo aroy haa inna hannde kadi ko dépôt de candidature. Himo kondana. Aliou Ba hino naada kaso hino kondana. Aliou Ba jaɓanaaka e yaltu ka nder kaso ɗon ara déposa candidature makko. On kondanaaɗo ɗon pour crime contre humanité. Oɗa kañum ko inna ko parce que mo yenni lanɗo ko ɗum o kondanana. On wi'aɗo ɗon no kondana crime contre humanité yananaama yo yaltu ka nder kaso ɗon. Ara ka cour constitutionnel. Ka tawata politicien ɓe. Ɓe anndanɗa hoore ma no annda ɓe yehi élection ji ɓe ɗo salanaama dossier ji maɓɓe. Woɓɓe inna ɓe déposata. Kanko immo ara o déposa on candidature makko ɗon. Yiwɗa ɗum ɗo. Aménagement waɗaka ka inna sariya on ino jaɓi goɗɗo tawɗo ino kondana yo dépose candidature. Sariya on wi'aka nder sariyaaji meɗen on tuma wondema goɗɗo hino waawi yaltude e nder kaso sifa États-Unis, ɗa waawi wonde ka nder kaso ton ɓe yaha ɓe déposa ma candidature on. Hiɗa waawi wonde éligible alors que hiɗa ka kaso dans certains états. Ndin leydi meɗen Lagine ndi yaana ndi jaɓa ɗum wondema yo goɗɗo yaltu ka nder kaso makko ton. O yaanane ka tawata ɗon woɓɓe mawɓe mum maayi ɓe yaananaka yaltugol ɓe yaha ɓe surroya ɓen mawɓe maɓɓe. Ɓiɓɓe maɓɓe nawni, ɓe yananaka yaltugol ara danko ɓen ɓiɓɓe maɓɓe yiltito ka kaso. Kono goɗɗo yananama yo caméraji fewtu mo, o yalta ka nder kaso ara o déposa candidature makko. Like, really? Like, really? Sérieux? On ko hombo non? On ko honɗum non? So wawe waɗanede ɗum ɗon. Kon falama yetade ko raɓɓiɗi kon. Sa yurmini hande ɗo, a du'ani ke ɗo tumba. No moƴƴi koy. Goɗɗo si maayi hande kadi kala ko innete hawre nder lanni. Hande kadi aɗa yeggitanoma. Haray hande kadi alhaali makko eno e sookeji Allah. Kono min mi wata wonde miɗo piirirude contre CNRD hande ɗo. Mi yiya goɗɗo mo mi tawata e miɗo felliti oɗo e CNRD hino soomodiri ɓe yollidi jungo e faandu. Mi ara mi jooɗo min nam ɗo yurminde on ko maayi. Non, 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 ta habbolam miɗo waɗi ɗum. Ta habbolam mi waɗi ɗum fes, parce que ara mi yeddi hoore an ko moni e wadde kon. Nden piyorre nde CNRD gollitiri haa ɓe hewti ka ɓe faala ɗon, si yehi haa nden piyorre pallitoriɓe nder ton, ɓe heɓi ton hawreji hakkundeji maɓɓe. Mi ndaaray ɗum ko gerto ndaarata lanɗam. Mi faala kañum kadi ya ndaartu hoore maɗa moƴƴa e kon ko tawata kon an hiɗa ndaarde ɗum ɗon heɓa ka yurminira. Ko ko mi yewtuma ɗo fof ko ɗo mi faalnoma addude. Si tawi ɗan nunɗi e ngo cippiro ngo wonɗa e wadde ɗo, hiɗa tabiti e nden finde nde tawata tu veux aller dans une logique ala waɗude yedditagol. A wawata goɗɗo ino toñora crime contre humanité, jooɗoɗa on yaha ware ma maaya. Mayde nde o maayiri wo. Justice waɗaka jooɗoɗa inna iɗa waɗande on compassion. Si a waɗi ɗum ɗon, a yeddi valeur ji maɗa ɗin, a yeddi principe ji maɗa ɗin. En, ɗum ɗo kaka valeur morale, kaka éthique taw wonde yewde fi mum. Ka bange logique, lutte mo wonɗen e wadde on. Goɗɗo yawɗo ha somodiri e CNRD. Si goɗɗo waɗi on e nder kamɓe ka ɓe somodirto, min naali al wowla ko boni e hoore makko. Kono ya ar wowla e on ka moƴƴi wasi hankin hari ko moƴƴo. Ko ni hande kadi feƴƴura e ɓeɗo tun kañum kadi goɗɗum si waɗo e ɓeɗo ko non kadi yiltitoroytoɗa ɗon nanga wigol ɓeɗo ka jakari ɓe moƴƴuno. E ko non non mi faamaali ma an ko honno logique on ɗum jogiɗa. Mi itta pause on ɗo, mi naatoya kadi e pause go, mi yewta ɗo non fii ɓe artiste ɓe, ɓe mi wiwno on kadi e saayi ɗo, on wata wiide ɗon cippirde artiste ɓe go, imo ɗo yaha on bambo woɓɓe go. Jiwo mo mi wowlata ɗo inde muɗum on. Fewndo e saayi woɓɓe e moɗon immino ɗo nange sotunugol conseil ji makko, eɗon invita mo gauche à droite. Hiɗo wi'a himo e sous pression, himo menasa, mo waɗa ɗum ɗo, mo waɗa ɗum ɗo. Hande kon to yaltitani on. On debbo mo annduɗon ɗon, mo townuɗon ɗo e saa'i fii muɗum. So immike wari États-Unis ɗo, hiɗo waɗi mo Allan puccu, hiɗon towni mo ka dow ga, hiɗo waɗi mo mo tawata mo ari o ɓati binde muɗum wo heɓay conci, hiɗo waɗi mo aaden neɗɗo arsike. On debbo ko ɗum o waɗi ɗe balɗe ɗo. Ono wonnooɓe e yaltude, maawa ko wonno wadde kon faami non. Waɗuɗon ngin besoin ngi waɗɗon ɗo, alors ko hiɗon anndi pasa wondema koye penaale wonano. On hande ɗo kon ɗo yaltoy. Si en wonaali constant e logique, wonen conséquent e ngo cippiro meɗen, ko enen tigi ballondirta, ko enen tigi ƴawindirta hakkundeji meɗen, ko enen tigi bentondirta hakkundeji meɗen. Parce que woɓɓe no wiide droite, woɓɓe no wiide gauche, hiɗe wiide non hiɗen e kam goto on. En wonay conséquent, wonen logique. Si goɗɗo waɗi ko aali, na yen nangu wi'ugol oɗo no welanmi, oɗo no mettanmi. C'est pas une question de sentiment wonɗen ɗo e muɗum. Na yon ndaaru ko welata on kon, on ndaaray ko moƴƴani on kon, on ndaaray ko feewi kon. Fanni mantiɗon wi'i non ngo jungo ɗo mi bantoray ngo oɗo. Kono ngon jungo ɗo mi ƴettay mi mowlira ngo oɗa gasata. Ɗum gasata ngo cippiro ɗo. Fanni manti ko non wonɗon e waɗirde cippiro ngon. Wallahi ɗon e nder jeu maɓɓe, wallahi ɗon e nder fayande maɓɓe nden. On sonjay en non kañum kadi. En fop e wona e finde wotere nden. Kala ɓatiɗo CNRD, hay si ko hombo tigi de, mi yeetike on, ko nenan, ko baban, ko kotan, ko jaajan, ko ɓeyngu an, ko ɓiɗɗo an. Wallahi hande ɗo si mi yiɗa flirtida e CNRD, ka mi jogotoɓe ɗon ko ɗon mi jogotoma. Ce n'est pas d'état d'âme e ɗiɗo. Période. Mi ala sentiment wiwgol. An hiɗa yiɗa welinmi. An hiɗa souteninmi. An hiɗa ɓatilan ko a oɗo ma oɗo. Si a ari a ɓatike CNRD, mi wowli ɗum ɗo, je n'ai pas d'état d'âme. Leyru ndu mi ƴuppata ndun CNRD, si ko an ari ɓatilan ɗo, ko an mi ƴuppata ndu. Mi faala non en fof en jogito nde fanni manti en jogitaaki ndi fende ɗo, en wallay nden hayre wonande ƴettede tappira en hendoɗen nden dankoɗen nde. Si tawno kala artiste jo affiche diiɗo e maɓɓe ɗo, en sanctionnaynoyno mo ko sanctionneten ɓe kon, wallahi rayno ɓe ƴettino kam maɓɓe on. Kono koye ɓe yimo ɓe yaa ɓe ñaamoya juuɗe bomɓe ɓen haa gasa. Ɓe yimo ɓe ara hannde kadi enen kadi hendoɗen no ñamminen ɓe, ɓornen ɓe, wujen ɓe, labinen ɓe haa gasa, ɓe yimo ɓe yiltitoya ɓe heɓa kadi ko ɓe faalaa kon. E yiɗo ka nanngondirɗen e ɓee ɗo ka. Ɓen ɓe ɓe hoolori ɗo en ɗeɗɗiiɓe ɗen sikka ko kamɓe ronkata ɗeɗɗegol ɗo. Hiɗon sikka si ɓe fokkitiino ɗo yargol extérieur, ma ɗi page maɓɓe ɗi tawata ko ɗi ɓe woni heɓirde kaalisi. Si tawi si ɓe waɗi goɗɗum o yahata ndaaroyon. O ndaari kala ɓe imminooɓe yo yehi tawti CNRD ɗo, ko honɗum woni alhaali maɓɓe, ko honɗum woni hannde fiyaake maɓɓe ɗo. Déjà taw CNRD ka tawno ɗon ɓe alaa poids, ɓe alaa waɗde ko tawno ɓe habboraa kon, ɓe gaynii siiɓaade ɓe, ɓe yarii ɓe, ɓe anndi hannde kadi ko ngoppooji. O yii ɗo hannde ɗo ka ɓe bugii ɓe. He, mi yeetike on ko onon woni e waɗde goɗɗo o wona goɗɗo. Hannde ɗo so nanii toola, so nanii toola, na yewtere toola nde woni e waɗde nden tun. Ko parce que ɗon arde heɗitoo toola ko woni wolde kon hiɗon waɗude. Si on waɗaali ɗii ɗo, on heɗitaaki ɗo toola, si ɓe faala mi ara mi jooɗoo mi wola gibi bimbi haa kiikiiɗe nafataa fus. Min naali noon si goɗɗo immike ɗo hannde inni no sanction de lan parce que mi alaa waɗde ko faala kon ɗon, ça va me faire quelque chose. Non, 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 non. Yow, ko an woni e fenaande, na mi woni e fenaande. Mi changirta goonga an on parce que hiɗa dogimmi. Mi jogoto ɗon position on parce que miɗo anndi ko an artoyta, ko a yiyoyta goonga on arta. Fewndo ka mi yuwno ɓe artiste ɓe tawtuɓe ɓe fof sanctionné ɓe. O jaɓu noon tuma waɗde ɗum. O waɗno e publication ji contredise ɗon ko min mi wonno e wowlde kon, wondema ko fenaande ñabbaande, o alaa risque fus, o menaçaaka fus, kono koye ɓe yaltinan on ɗum ɗon fii yo yalto waɗa sortie ji makko ɗin, fii yo yalto waɗa ko faalaa kon, bambon mo warin faaminon ko victime, ma sikkon ko victime, alors que non, ce n'est pas une victime, c'est un bourreau déguisé. Sa nana ɗum ɗo mi yiltito mi wola kañum kadi laaɓa pos. Kala mo yiwɗon hino lume lumenno, hino sume sumenno binde maɓɓe, wota on sonkido e makko to waɗu fus. Ko mbuuɗi mon, ko soutien mon. Retire tun ɗi mbuuɗi ɗo, retire on soutien, accito mo yaa. O concolonno ton. Si ɓe faala ɓe warindira e hakkundeeji maɓɓe, ɗum ko haajuuji maɓɓe ton. Min do ndaara lan, ça me dit absolument rien. Windon ɗo non, e ndin kaydiiri ndi mi wi'ɗon. Ko hombo woni on artiste jo mo yaltunoɗon ɗo critique ɗon, wi'uɗon kon ko waɗɗon kon on critiquay mo parce que o yehi o yimani CNRD? E ko hombo woni on non debbo tawɗo ɗo o ɓatondiri e CNRD kono on jaɓani mo wondema o bonnaade koye pression o waɗa? Winde ɗum ɗon kañum kadi e kaydiiri. Woni jelɗi mo non wiide yo windu. Mi faalan waɗ ɗum ɗon kadi ka commentaire ji. Ɗum ɗo fof kon ɗum mi yewtiri on fii muɗum. Ɗo mi foɗɗo fii livre on. Ko mi wowlata ɗo ko etonata on, ko landagol on. Ene, on yii fure Célestin Bilivogi on? O yii mo? Ɗaɓɓitanee lan ɗon e kon ko wonɗon e ndaarude lan ɗo, hiɗon winndude ɗa, hiɗon ndaarde kadi on télé ɗon. Yaltee ɗiɗo ɗiɗi no yaw ɗaɓɓitanon en ko hitaande honde, lewru hondu, ñalaande honde, ɓeyngu makko waɗi publication ma yewtidi e presse on, ka ɓe inni ɓe noddii mo, ɓe hollii mo fure. E morgo ɓe inni ene ko moodi maani o identifie mo. Waɗanee en honde tuma ɗum waɗa. Mi fillito sa nanaali moƴƴa. Célestin Bilivogi, mutinanooɗo, après ka yaltunooɓe ɓen ka kaso fokkiti dogugol, woɓɓe nangoya artiti, woɓɓe laawi few yehi. On wi'eteeɗo Célestin Bilivogi, mo Bala Samara nelanno, ari naati ka biro makko. Ɓeyngu makko yalti wowli e presse ji ɗo haa wi'i yaali moodi makko. Ɓe noddoy mo o e morgue, ɓe inni mo yo ari o identifia ɗon goɗɗo. O yalti o wowli ka presse, o inni ɓe hollii mo moodi makko. Ko hitaande honde ɗum waɗi? Ko lewru hondu ɗum waɗi? E ñalaande nden tigi exactement. Mi landike ma ɗum. Ya windu ɗum e kaydiiri. Ndin wondi takko ɗon. Addanan kadi ka commentaire ɗo ko hitaande kaarire, ko lewru kaarire, ko ñalaande kaarire. Mi wattana ma ɗon kañum kadi e hoore on mo tawata ɗon fure makko han jooni jonnitaaka si tawi a anndaali ɓeynguure makko nde waɗi juuɗe e koyɗe fii hettugol o fure ɗo ɓe hettaali mo. Ɓe hollaama non ɓe innaama hino ko fure on ni mo waali ɗon e nder 5 minutes hari o yalti ka nder morgue ton. O fure sa annda han jooni o hettaaki. Aren non e PV, ɗum ɗa wiyata o jooni, ɗum ɗon neeɓi seeɗa. Aren e PV ɗo, taw ɗon ko janvier ɗo, kanko inna o maayi. Ene, mi landike ma, a yi'i vidéo, a yi'i photo, ka inna Ko ɗo PV Surra hakkunde Masanta, Zerekore e Kule. A yii ɗum, a wonɗo e ndaarude lan ɗo, e an wonɗo e jentitaade lan ɗo. Ko hakkille ma ɗay ɗen goy mi woni e pooɗude e goɗɗum. Parce que ko mi wolta ɗo kon hannde etonete. Ngalɗinte, a yaltay ka nder live ɗo hiɗa haawo hannde si mi gayni o live an ɗo. A yaltay ɗo hiɗa haawo. Kono annditu ko livre mo mon ma yewde fii muɗum ko Le Prince o wiyete, ko Machiavel woni ko windi mo. Inete ɗon Nicolas Machiavel. Maayirɗo duuɓi 80, 58. Fuɗɗiiɗo laamu gibi duuɓi 20 e goɗɗum ni, 25 on fuɗɗi laamu. O maayi duuɓi 58. Ene, a yii fure makko kanko, PV, a yii image makko kanko, fure makko PV. A yii ka ɓeynguure makko nde wii ɓe hetti fure on ɓe surri mo, a yii ɗum. Ka mon ma e wowlande ɗo hannde, nous sommes le 29 mars 2026. O maayino le 6 janvier 2026. Hannde ɗo, lebbi tati fayda yeeso o mayno. A yi'i ɓeynguure makko nden ka wi'i fure makko on ko nokkel kaari surra. Ɓe Masanta habbike fure yi'aali. Ɓe yi'i délégation ari feƴƴi ɗon hammiri Zerekore. Ɓe sikki fure on hammi Zerekore. Ɓe noddi ɓe Zerekore, Zerekore yi'aali o fure. Ɓe Zerekore ɓen sikki awa ɓe arno haa ɓe dari ka wi'ete ɗon Kule, ka village makko kanko Moussa Dadis. On ka bakko o wonno ɗon Kule. Ka tawata ko ɗon kanko PV o golluno, kanko e mawɓe makko ɓen. Ɓe sikki awa ko haa ɗon ɓe arno ɓe dari ɓe suro, ɓe naati berɗe ɗen ton fof, ɓe naati burur nden ɗon fof, ɓe yaali o fure. Si a annda ɗum ɗo, min mi informe ma ɗum ɗo. Jooni aren non e makko kanko non jooni PV. Sakkiti ɗon ɗo e maɓɓe. Ene ɗa holi PV maayi. Yimɓe ara ɗo jooni na, "Hii, tola. Est-ce que ono régli? Ko no ndaarirton o?" Goɗɗo maayi. Fure makko jonnitaama ɓeynguure makko. Symposium waɗaama. O fure ɗo eno natteede Manjana no gasa nini hay sorroyaama. Tola ara ɗo e live inna si tawi ko goonga PV, ko goonga Tumba waraama. Min ko haɗo wonno min ndaarde mo, mi acciri ni hannde ka live, mi yalti. Oui, mi fillito ka lanndal ngal. Ɗa hooli PV maayi. Awa si ɗa hooli PV maayi. Hiɗa hooli Tumba maayi. Si ɗa hooli Tumba maayi. Hiɗa hooli Célestin Bilivogi maayi. Ah, ado ɓee ɗoo fof Sadiba. Sadiba kadi ene, hara o maayi ko tigi tigi Sadiba maayi? Oui, Sadiba maayi. On ɗo miɗo waawi on confirmande Sadiba maayi. Sadiba waraama o maayi, miɗo waawi on confirmande ɗum ɗon. Kono min Tola hannde kam mi woni on e yewtude ɗo. Le 29 mars 2026, mi hoolaaki Célestin Bilivogi maayi. Mi hoolaaki PV maayi. Mi hoolaaki Tumba maayi. Ko min non goy woni e yewtude, no gasa goy aron innon ko mi complotiste, mi salaaki. Annditu, livre mo mon ma yewtude fii muɗum on ko innete ko Le Prince. Winduɗo mon ko wiyete ko Machiavel. Machiavel non ko honɗum windi e nden deftere, ko ɗum won ma mi e yewtude ɗo. Ko wondema ko honno laamu hendorte, ko honno ngol laamu jogorte, e ko honɗum no waɗata si a waɗaali ɗum ngol laamu fuutoray ma. Ko ɗum Machiavel yewti fii mum e nder nden deftere makko. Si a nanaali, ma mi wowli, kono jiiɓondiraniima hakkunde ko mi wiiɗa kon ɓee tato ɗo, mi hoolaaki ɓe maayi. Mi artiraniima e nder deftere ɗo, miɗo yewtude ma fii o wiyeteeɗo ɗo Nicolas Machiavel. Mi anndine o wiyeteeɗo ɗo Nicolas Machiavel hino windi deftere. Nde tawata heɓi duuɓi 400 e goɗɗum gibi nden deftere winda. Ko windi nde ko terle 1521 nde winda, nde yaltina. Ɓe inna nde Le Prince. Kono kon ko waɗuno gibi hontuma haa wetango hannde ɗo, lamɓe hino gollitirde. Mi yiltito non e ka mi wi'umaɗa kon wondema min mi hoolaaki ɓee ɗo tato ɓe maayi. Mi yetto ma non fii honɗum mi wi'irma mi hoolaaki ɓee ɗo tato ɓe maayi. Fii a faamu moƴƴa nde yewtere an ɗo, mi yewtan annabaaɓe ɓen. Mi lutta e makko kanko on temps wi'eteeɗo ɗon ko temps moderne ɗo e on temps contemporain. Mi fuɗɗorano ma ɗo yimɓe ɗiɗo, acteur ɓe clé ɗiɗo. Michel Lama e Aliya Kamara. Ɓeeɗo ɗiɗo fewndo CNRD wonno fuɗɗaade tromperie on net, fewndo tawno eɓe manipulde men mene wowlo ɓen ka réseaux sociaux ji ɗo. Fewndo tawno eɓe ɗaɓɓude ka ɓe jonna on hilno ɗon. Onon tawɓe ɓen ko si ɓe jonni men, men jonna on, onon kadi heɓon ka hilno ɗon. Ko ɗum de ɓe waɗuno en fii Aliya Kamara en tant que tel. Ɓe yaltinanaano en ɗo communiqué ka ɓe inni Aliya radiyama. Parce que goɗɗo aray ɗo jooni na CNRD wata wadde ɗiɗo fow. Tawa hara ko ɓe waɗi ɗum ɗo ko fenaande, wata gasude, ɓe wata annonsude ɓe ɗo fof maayi, ɓe sakkitoro e arogol ɗo tawgol ɗum ɗo fof ko fenaande. D'accord, mi salaaki. Kono jooni mayin tun jooni e logique an on, parce que ko min wowli, ko min ronditi ko mun e wowlde ɗo kon, ko min toola. Na an dey. Mi wi'ama kadi ya hoolo lan, ko mi inni tun ko ya jentito lan, fewtina hakkile ko ko mi wonma yaltinande ɗo. Aliya Kamara en yi'i communiqué arrêté waɗaaɗo ka ɓe inni militaire ɓe radiyama. E nder radiation ɓen militaire ɓe ton en yi'i inde ka Aliya Kamara woni. Neeɓaali seeɗa ɓe inni Aliya Kamara dogi. Neeɓaali seeɗa nanoyɗen inde kam Aliya Kamara e mo sengo Belgique. Neeɓaali seeɗa nanɗen ɗo e blogueur ɓe goo no wi'a Aliya e Padre humpondiri. Sa yeggiti kun parti on ɗo, miɗo andintinde ma kungoy. Kono quelque temps après, yahoy kadi haa ɓe inno Michel Lama kañum kadi hay so radiyaaka kono o nangaama, o waraama, o mutinaama dow ɗum ɗon on fellitanno en en fof. Blogueur ɓe goo yalti yewti fii muuɗum ɗo haa goɗɗo e maɓɓe hay immi wulli inni si a yii no warirano. Na de waregol makko ngol ɓuri mi muusude. Fewndo ka ta live ɗo meɗen on o heɓi ɗo exactement 1 heure de temps. Merci toujours pour le rappel. Live on miɗo siivude mo, miɗo siiva kañum kadi e live on. No woodi wonɓe e contrôle de ande ko mon e wadde ɗo, ko namintu woni e wadde, ko logique kadi wona yaheede. Mi andintina, kanko Aliya, arrêté waɗa ka militaire ɓe radiya, e nder ɓe militaire ɓe inde makko tawa. Neeɓaali ɓe innoy ɗo wondema o dogi. Ko konko dogi ɗon ko waɗi so o radiyira. Neeɓaali inna o nanoyama inde makko o hewtoyi Europe. Mene wonɓe wadde cippiro ngon ɗo, woɓɓe hay e fewji ɗaɓɓite mo humpondire e makko, parce que kanko e mo gayna ko kamɓe waɗi coup d'état on tigi tigi. Humpondire e makko, faamotire e makko, parce que si ko en seedu e ɗi bandiji ɗo, ko ma faamotire e maɓɓe. Siive moƴƴa logique mo moni on e wadde on. Yehi haa innoya Padre e makko kanko Aliya humpondirama. Quelque temps après, yiyoyɗen ɗo ɓe yaltinanoy en vidéo ka ɓe inni wi'eteeɗo on Keita. Ka ko Siise. Hay no eɓɓuno waɗugol coup d'état, ɓe hirsi gelooɗi, ɓe hirsi pucci, ɓe nangi ɓen ɓe tawata debbo ino tawano e maɓɓe, ɓe waɗano en on image ɗon sengo lannoode hitaande. Paf, 31 décembre 2023, ino naatede 2024. Yiyoyɗen Aliya no waɗi costard. Yiyoyɗen Michel Lama innaɗo maayi on no waɗi costard. Aliya innaɗo on dogi, déserti armée on. Radiyama ino yaasi leydi ndin, o ala de e Lagine. Michel Lama wi'eɗo on maayi, o hooti lahara. Photoji makko jonna woɓɓe blogueur ɓe no wi'a wata sendu non dey o photo. Kono ko kanko waali ɗo. Kanko woni ko taƴita ni kuntun kuntun, kanko woni ko waali ɗo. Le 31 décembre o ino ɓorni veste kañum e ɓeyngu mum e ɓiɗɗo muɗum ɓe ari yiyoyɗen ɓe ka palais. Haɗali ɗum tun. Hande ɗo Aliya Kamara on innanaɗo ɗo waɗama ko radié. Hande ɗo imo jonna régiment imo sengo boke imo gollude ton. Comme si de rien n'était. Si an a yeggitino ɗum ɗo, min to wala mi yeggitali ɗum ɗo. Mi andina ma non, ko yahata ha sorijo radié ko konko ɓe innata kon faute lourde, so radiyama non hande kadi ka gandal an si sorijo radiyama hande kadi wartetake. Parce que sendindiren ko wiyete kon suspension e konko innete kon radiation. Si sorijo waɗi bonnere nden nde tawata ɓe andi hino hasi ka o artitoya, ɓe radiyantamo koye ɓe suspend mo. Ɗon non mo mari suspension avec salaire, mo mari suspension sans salaire. Ko ɓe innata kon kan ɗum a honno solde. Avec solde et sans solde. Ene, an hiɗa sikka ka hakkille ma. CNRD yaha ha inna goɗɗo o radiyama. Wi'a goɗɗo goo o waraama. On o ama ñande goo wi'oygol goɗɗo goo kañum kadi waraama. Min anndi ma tun. Min nama ya holo, comme je dis. Min nama ya tawtan e yewtere ande. Ko min no tun fewtin hakkil e konko mi on ma yaltinande ɗo. Goɗɗo o amaali o waɗi ɗum ɗon. O radi goɗɗo haa gasi. O wari goɗɗo goo. On information circuli, o waɗi hay image on. O artiri mo comme si de rien n'était. O ɗo ama e waɗugol goɗɗum goo. Wallinen fi ɓen ɗon sooriɓe, aren kañum kadi ka civil ɓe. Won ɗon ka patrimoine bâti. On foppi ɗon andi mo yetteteɗo Traoré o. E saa'i ɗo CNRD yaltinanaali e wondema on hino waɗi détournement. Himo dogi. Ɓe waɗani en hay sooriɓe ɓe immi ari kankan ka galle makko. Wino nangude mawɓe makko ɓen. Parce que himo dogidi e Malek tun, mo yaadi e mbuuɗi ka tawata kon, o yaadi déjà e clé USB ka tawata ko jawle maɓɓe kamɓe ɗe ɓe détourni ɗen, cuuɗi woɗi ɓe darni sa e la, ko ɗum woni ko yaadi e mum on secret ɗon. Oɗo kañum kadi wi'a o yaltinama ka golle makko pour faute lourde. Ka Mamadi iwi artiɗo ñawdagol makko ngol. O yewnomo ka aéroport. So yiyanomo min o yiltite ndaren image ji ɗin. Mi andina on non kanko e Mamadi ɓe humpondir. Mamadi ini nde miɗo hewta ka aéroport, koye tawa hewti miɗo habbi ma ka aéroport, ko an tawata e ɓen tawotoɓe ɓen jaɓɓa gollam ɓen. En famina non non wondema oɗo eno yaltidi e gundoji tiiɗuɗi, wondema oɗo kañum kadi o waɗi défection. Ko mi faalama wi'ude musidɗo. Konko innete comme machiavélisme, ko wi la fin justifie les moyens. C'est-à-dire, ko lannode muradu ndo woni kañum on, ina laawol rewangol ngol. Pullo Fuuta ka wiyata kon, si a jokki budukeeru haa a nangindu, a wi a rewnayndu ka ndu rewnunoma ton fof, ndu ñolirte, ko ɗum Machiavel woni yewti e yewtere makko façon ngo. O wi laamu ngu landaaki ya wi'u ko honɗum mi waɗi, mi feni, mi jatti, mi tooñi, mi kansi, ɗum laamu ngun tefa ɗum. Mi hawri e musiɗɗo an, mi hawri e gaño an, laamu ngun tefa ɗum. Laamu ngun ko tefi, ko honno wonɗa gerdede haa hendoɗa ngo. Ɗum ɗon ko laawol goo muusungol ngol tawata naafo jaɓata ƴettugol ngol haa hendo laamu ngun. Sa hendike ngu non, na ɗum ɗa hendagol ngu on no wonno ɓuri sattude. Hino way wa ƴulɓere yiite nden, jogagol nde ɗo non hande kadi, nde wona e juuɗe ma, hara goɗɗo goo no warruɗa non an kadi haa hendiɗa waɗaali, ko ɗum Machiavel woni e jannude ka nder deftere makko ɗo. O wi ɗum ɗo non hiɗa mari laawi ɗiɗi. Hiɗa mari kañum kadi hakkillaaji ɗiɗi. Wo laawol aranol ngol ko ya wawwa buutoori. Ndin buutoori ndi tawata si tana on yaltiti, ko ndi faala ko yaltiti, koye ndi gerundu hendo ɗum ɗo, ndi waɗa doole, ndi wara, ndi ñaama. Wo sa woni ndin buutoori, kala ka fokkitanɗa a hendoto, kala sutiɗo ma susata ɓatorgol ma. O inni kono na fow waɗata doole e mum, ndi buutoori ɗo kadi ndi mari ɓeyngu, ndi mari ɓiɓɓe. Ndi yanata e ɓeyngu mayri, ndi yanata e ɓiɓɓe mayri, ndi ñaama, ka ndi weela wo non, ɗi ñaamindirta hakkundeji majje. Ɗi wi'i si taw non ndi buutoori ɗo, ndi yi galle mayri on fuɗɗike yirbude, laamateeri mayri on fuɗɗike yirbude, doole waɗetaake, o wi'i laawol ɗimmol kadi non no woodi ka laamu marete, ko honno ngol laamu warirte, ko ya wa'u wa ndun saafaandu, ma wa'a wa ndun bonooru. Woɓɓe inni ya wa'u wa ndun ndondu. Ala kulli hal, ko ya wonu kunkullun ƴoƴukun, taw kun kunkun andi kun ala doole dey. Si kun sutike o tana ɗo, tana o ñaamay kun. Ko honno non ndu saafaandu ɗo, ko honno ndu ndondu ɗo warrata fii argol ngol fenta takko tana o? Mi fillito sa nanaali moƴƴa laawi ɗiɗi ɗi kanko Machiavel o wii ɗin no warrata fii ya hendo laamu ngun e fii ya jogo laamu ngun, e no warrata hara ngu laamu ɗo goɗɗo araali jatti ngu juuɗe ma, ma ngu fuuto ma. O wii ko ya wonu ndin buutoori ndi tawata si ndi yi'i tana on, ma ndi yi'i ko ndi faalaa kon ko doole ndi waɗata ndi yaa ndi hendo. Kono o watti ɗon o inni na doole ɗen non tun dey jonnata laamu ma joginta ma laamu ngun. No woodi ɓen ɓe tawata doole gasata e maɓɓe, ma ɗin alhaaliiji ɗi tawata doole gasata e majji. O wii si ari hewti ɗon non ko ya ɓorto doloki ma buutoori ndin feroɗa to, ƴetta ngin doloki ndun waandu, ndu tawata ko ndondu ma saafaandu, tawndu ndun kayru, si ndu fokkitanii ko ndu faalaa kon ɗon, ndu alaa doole, ko honno ndu warrata e nder ko ndu woni e waañude kon, hara ndu fottaali e ndi buutoori ɗo, ndin buutoori ñaama ndu. O inni ndun ɗo non kañum ko ƴoyre e hakkil kañum gollirta. Ndu waandu ɗo, ndu saafaandu ɗo, kayru na doole mayru on waɗata ndu wuura. Na doole mayru on ñamminta ndu. Ko ƴoyre mayru on ñamminta ndu. Ko ƴoyre mayru on hisinta ndu. O wi ko ɓee ɗo ɗiɗo, ko ɗii ɗo kadi ɗiɗi gollitirta fii ya hendo laamu, jogoɗaa laamu ngun hara fuutaaki ma. On kala mo tawata a waawataa mo waawirde ka doole, ko yardiran mo ka hakkil. Kala on mo tawata hakkil kin waawaali mo, ko ya waɗan mo doole ɗen, gaynida e makko. O wi ɗii ɗo non ɗiɗi kadi hiɗan mari lowe ɗiɗi ɗi gollitirta. Ma annda hiɗa e nder cuntuuji ɗiɗi. Kon ko innetee kon fortuna, ko ɗum woni la fortune, e kon ko innetee kon virtu, la vertu. Na non vertu mo annduɗaa on, na kadi fortune mo annduɗaa on. Mi fira ɗii ɗo e pulal. Kon ko innetee kon fortune ko ngalu, kon ko innetee kon fortune ko jawdi. Kon ko innetee vertu ko nunɗankaaku. Kon ko innetee vertu ko julɗankaaku. O inni kono kanko ka deftere makko, na ɗii ɗo ɗiɗi woni e yewde fii mum. Ka sengo ngalu e jawdi, na ndin jawdi ndi annduɗaa fii muɗum woni kanko innata kon ɗon fortune, na ɗum. Kon ko wiyata kon kañum kadi nunɗal e gomɗinankaaku, na ngal ngal annduɗaa ngal kanko woni e yewde fii mum. Ko ɗum waɗi so fuɗɗii taw ka daƴƴere, o anndini laamu ngun ko ɗiɗi woni laamu. Ko ngun laamu ngu tawata ko diina kan gollitiraa fii yo ngun laamu ngu waawu jooɗaade e hoore yimɓe ɓen. Mi ara min na min, ko mi almaami ko maa ɗoftoɗon lan sabu ko tawata ko e innde Alla mi woni e yewtude. O inni ko ngun laamu ɗum, maa ngun laamu ngu tawata ko aada on waɗi haa si kaari lamminaa. Ɓay himo ɓuri men marde hakkil, mo ɓuri men marde kaalisi, maa mo mari ngal teddungal ngal tawata men alaa. Na sengo ka diina o ardirani men. Kono ko ndondi, ko tawɗo laamu, o inni ko ɗii ɗoo ɗiɗi, ko aada on, ko ɗum woni dawla on, e diina kan, ko ɗii ɗoo ɗiɗi wo woni laamu ngun. Ko ɗii ɗoo ɗiɗi wonɓe e laamaade en ɓen fof woni e gollitirde fii wonugol ɓen koohooɓe hoore meɗen. Sinaa ɗum ka tigi tigi en fof ɗen fota ter gooto ɓura goɗɗo. Kono on faalaaɗo ɓurde luttuɓe ɓen ko tuma o gollitiri ɗii ɗoo ɗiɗi, o wona on koowoojo hoore luttuɓe ɓen, o wona on fewjoowo e hoore luttuɓe ɓen. Ko fuɗɗori ɗoo ko anndingol si ɗii ɗoo ɗiɗi ɗi alaano gooto waataano ƴoggude hoore goɗɗo. Ko honɗum non waɗata ɗii ɗoo ɗiɗi non ɗi jooɗoo? Ko tuma non gollitirɗaa gootel e ɗii ɗiɗi ɗi mi yewti maaɗa. Wonaa ndin buutoori ndi tawata kala on foltiiɗo ma ɓay o hoolaaki diina kan, ukkaa yiite e makko, ittaa ƴiiƴam makko ɗan, soortaa mo wonkii kin. Hannde kadi o wona on ɗoftiiɗo, luttuɓe ɓen kadi hulira ma sabu ɗum. Ko ɗon non mi aroyta jooni kon ko wiyetee kon non on vertu e on fortune. Aa, a woni on tawɗo iɗa tawi laamu, ko a suudu laamu, kono woɓɓe goo baaba gooto e ma tigi immike wiino dartaade ma. Ɓen ɓe tawata non a waawataa hollude doole e hoore maɓɓe, ko honno waɗirta non ndun saafaandu ka nder ɓeynguure nder ton, gollitiraa neeniraaɓe ɓen, gollitiraa bappiraaɓe ɓen, gollitiraa mawɓe ɓen ka nder hoɗo ton, maa ka nder musidal mooɗon, ɓee ɗoo wallito ma hannde kadi non on fop yanon e o mo tawata, si a immino tun ƴettuɗaa kaafa e hoore makko, wayno ayo warii mo ɓay ko baaba gooto makko. A yii janfa ko o waɗi kon e bonnere nde o wakkino. Wonaa ndun saafaandu gollitirooɗo luttuɓe ɓen waawaa hewtude ɗum. Donc a anndi si ka fuɗɗoode ka manière naturelle ka wi'etee ɗon wondema ko ko Alla waɗi kon, ko tawata ko ka senngo ka diina e senngo ka dawla, maa senngo ka aada, si ɗii ɗoo ɗiɗi fuɗɗike non hannde kadi sortaade, ko a annduɗo ganndal, a lamminiraama sabu ɗum, kono ɗum ɗoo ko aduna on, ko Alla, ko nature on woni ko jonnuma, nguu laamu ɗoo ngu waawi tabitirde juuɗe maaɗa o sa gollitiri goɗɗe ɗii ɗoo ɗiɗi. Ko ɗum o yewti. O anndini non ɗii ɗoo ɗiɗi e nder alhaali mo wonɗaa on no ɗon kon ko innetee kon les circonstances, no ton ko wi'etee kon kadi a waawataa contrôle ɗi ɗum ɗon, ko waɗata kon taƴa yana. Ko ɗum woni on fortune. Donc si annaanen a sikkuno kon ko wi'etee fortune ko ngallu ngun, kanko Machiavel naa non o yi'iri. Kanko ko o yi'i wondema kon ko wi'etee ɗon la fortuna, kon ko innetee ɗon la fortune ngun ngalu, ko kon ko tawata kon ko arsike, ko kon ko tawata kon ko ari juhirma ni, kon ko bagiraɗaa ni, ko tawata na an woni ko yangani kono yaltiti. Kanko ko ɗum ɗo o wi'i fortune. O wi'a ko wi'etee non vertu, kon ko an sikkuɗaa ɗa wondema ko julɗankaaku, ko gomɗinal ngal, na ɗum. Ko kon ko waɗata ɗon non tuma arsike on yaltiti yeeso maaɗa, no jaɓɓitortoɗaa ɗum ɗo, itta ko tawi ɗon ko Pullo Fuuta wi'ata kon si hendu saññi beɗo deldiima, saño wongo goo kañum kadi maraa. Ko ɗum non woni on vertu. On vertu ɗon ko tuma alhaali nature on, alhaali yaasi on, e nder koddori Allah on goɗɗum arii ƴawiima, ka tawata no ɗum ƴawirma ɗon no waawi ƴawirde goɗɗo, ko honno non gollitirta on alhaali ɗon, waɗa ko ɓe innata kon une occasion à partir, une opportunité à partir d'une occasion. C'est-à-dire, goɗɗum waɗi ko tawata ƴaaŋe, a yanganaaki, ma hay si a yanganike welaniima fii yaltiti, parce que tu as été la bonne personne au bon endroit et au bon moment. Sifa no CNRD waɗiri ɗo, no Mamadi waɗirno ɗo non. Yaltitugol yeeso yimɓe ɓen fewndo tawno Guinéen fop haaɓi, Guinéen fop ronki, Guinéen fop monike. O ari o nangi padre ɗo, o yaltintini padre, o waɗi on discours mo tawata on nden ñande kala waɗunooɗo ko waɗi ɗon kon nden ñande, alhaali on waɗi koode ɗen feppondiri wondema nden ñande on ti ko kellanteeɗo. Kono na ɗum ɗo woni kañum. O hendi nden ñande laamu ngun. Kono ɗum ɗo wataano waɗde o jogoo laamu ngun. Vertu on non o mo Machiavel woni e yewde fii mum, ko tuma non gollitirɗaa kii hakkil maaɗa ɗo, gollitirɗaa nde ƴoyre maaɗa ɗo, gollitirɗaa janfa maaɗa kan, fii no waawa dannirde nde huyre tewnde tawata nde arunde yani juuɗe maaɗa. Ma a yaltito e ngii kullii ɗo, taw ngii gogngii goo bentinoki ngii kullii ngii yani, ngii hottaama, wonta ngal jigawal wongal ñaamude ɗum ɗo. Kono non gerdirtaa nde huyre tew ɗo nde lutta juuɗe ma. Ko ɗum woni ko Machiavel woni ko yewti fii mum. Ɗum ɗo, mi ñoggane nde deftere ɗo, mi addan ma e nde yewtere e on alhaali mo waawirta faamude kon ko wiyetee kon ɗaɓɓere laamu, jogagol laamu. E nder ɗum ɗo non, mo mari ton passage un ko mi waɗanay ma ɗo, kan on anndini. Si ko ya wonu ndin buutoori, ndi tawata hinaa jokkoori ñaamugol tun, ko ya ndaaru on mo tawata luttuɓe ɓen fop hino huli. E nder ko ɓe huli mo kon, hiɓe yehi haa ɓe haaɓi mo. Yaltinaa mo yeeso jamaa on fop, waɗaa kon ko tawata kon. Ɓe weltano ma sabu ko waɗɗaa kon, sabu a ittanii ɓe annde ma punde. Ɓe hula ma e noone no waɗirɗaa non, sabu a ari a itti on mo tawno kamɓe hari ɓe huli. Mi fillito kun partie un ɗo. E nder deftere makko nden, kanko Machiavel, e nder ko o windi nde kon, o inni lanɗo on, na neɗɗo tawɗo haray no sikkirɗen non lanɗo ko moƴƴo tun. Lanɗo kan nayi wonu moƴƴo tun. Lanɗo si o woni moƴƴo tun, o woni on ɗaatuɗo, laamu ngun fuutoto mo. Si laamu ngun fuutaaki mo, yimɓe ɓe yawoto mo. O wi'ata ɗaɓɓu yiɗegol. Yiɗegol goy no addan ma e laamu, yiɗegol no joƴƴina ma e laamu. Kono ɓay fow yiɗataa ma, ñande ɓen añuɓe ma ɓen ɓuri ɗuuɗude, ɓe yiɗuɓe ma ɓen waawataa huunde fii dandoygol ma. Kono si a wonii on hulaaɗo, e yiɗuɓe ma ɓen yiɗete e kon ko hulaɗaa ɗon, añuɓe ma ɓen kañum kadi yiɗe, ɓay ɓe alaa feere, sabu ɓay ɓe suusataa ma. O watti ɗum ɗon kañum kadi. O anndi non non ta ɗaɓɓu wi'ugol hiɗa moƴƴi. Parce que ɓe wonɓe e sikkeede ɗon wonde may ɓe moƴƴi, ko enen sikki ɓe moƴƴi, ɓe moƴƴaa goy. E ɓay non ɓe anndi ɓe moƴƴaa, ko wiyetee ko realpolitik, ya wonu réaliste, ko ya anndu laamu ngun ngo wondetaake e hoore hiɗa moƴƴi tun, ɓay na moƴƴuɓe tun wonduɗaa. A wona e moƴƴuɗo e fee moƴƴuɓe ɓen, wona bonɗo e fee bonɓe ɓen. Si bonɓe ɓen ɗuuɗi no ɓe ɗuuɗiri, wan kadi ko non wonirta bonɗo, waɗa kañum kadi bonkiije. Kanko ko ɗum o wi'i. CNRD hannde ɗo tefa walluɗo ɓe haa ɓe ari ka laamu, o konno ɓe woni e waddude makko. Ɓe tefa ɗum ɗo. CNRD hannde ɗo ko woni e ndaarude, ko wondema hiɓe faalaa no ɓe jogora nguu laamu ɗo, ko ɓe faalaa non woo ka ɓe faalaa, ko maa ɓe gollitira ɗin ɗi tawata ko ɓe jonno en ka hinno ɗen. Ka tawata live on heɓii ɗo 1 heure 17 minutes. Si hannde ɗo feƴƴii hannde, wonoyi ɗo balɗe, wonoyi ɗo jonte, wonoyi ɗo lebbi, wonoyi ɗo no gasa duuɓi. On humpitoyke ɗo wondema Célestin Bilivogui hari maayaali. PV maayaali. Kanko Tumba mo yurminɗon ɗo fii muɗum holluɗo waɗɗo mo sujet d'actualité yeggituɗo wondema crise économique hari no woodi. Nde yontere ɗo CNRD heɓi no fowtora e majje, o wowlali fus ko tawata kon, kamɓe décrédibilisay ɓe, sonjay ɓe, démoralisay troupe on, sooriɓe goo anda wondema mangorde nde ɓendi. No Nicolas Machiavel wi'iri non, wondema ko ya wonu ndin buutoori andundi ko honto sakkoto ñaamete on. Si ñaamete on kadi yaltiti, ko honno hendorta on ñaamete, ɗeɗɗa mo ka ɗeɗɗata ɗon, jogoo mo haa o ɗo o acca fiti fitinnaade, o wonta hande kadi ñaamete, o ñaame. Ko honno non jooɗortoɗaa ɗon, aɗa buutooji goo alaali tawma ɗon, jattana ma ko ko tawata ko a yangani. Si tawi o ɗo non mo tawata on kellanii mo ɗo, on holli ko maayi ɗo ko welaali on, on yaltinanoyaama o ɗo ñande goo lors d'un événement, trois effets taw waɗay. Effet ara noon taw ko wondema menen yaltunooɓe ɗo fop wi on maayi, meɗen anndi no o warira. O wariraama no kaaniri. Ko ni e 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 ni o warira. Menen ɗo fop wowluɓe ɓen ɗum hannde kadi ɗon devient tout simplement pas crédible. Ɗum ɗo ko première conséquence on taw ko ɗum ɗo taw adoto waɗugol. No anndirnoɗon non ñande Michel Lama yaltituno, kanko Aliya Camara o yaltituno, kala ɓen ɓe anndunoɗon ɗon hari jonnanoma ngi lingi ɗo yalti, sa'i ngi, senditani ngi on fop on ñaami. Ñande le 1er et le 2 janvier fop hari ka wonno ko à la défensive, ko wi'ugol ngol, menen men fenaali, ko goonga men wonno wowlude. Il a fallu du temps fii yo ɓee ɗo waawu mahitude hannde kadi hoolaare yiltito. CNRD ɗum ɗo non hiɗo yawiti, kono kamɓe ɗum ɗo ko victoire njano si ɓe waawi waɗude ɗum ɗon e hoore amen ɗo. Voilà pourquoi je peux être méfiant. Un. Deuxièmement, nden ñande si ɓe yaltiti, hay si tawi TV5, France 24, ɓeynguure ɗo fop hiwrondino fii ɓee ɗo wi ɓe waraama. Si nden ñande ɓe yaltiti ɗon, ɓe wi'i, "A, en réalité, ko mi wirno ɓee ɗo waraama." Ko fii no ley ndin ɓuttira nden ñande, ko fii no laamu amen ngun jooɗora, parce que onon hari on anndaano, de l'extérieur meɗen menasa, dalle kan hari meɗen menasa. Si mi wi'aali ɓee ɗo waraama nden ñande fii yo leydi ndin ɓuttu pour une question de paix, de sécurité, si mi waɗaano ɗum ɗo nden ñande, laamu ngun ngu fuutotono men. O waawa yaltude ɗon felon ɓe, o yii o mo wulluno ɗon fii muɗum, o anndi o maayaali. Ko ɓeynguure maɓɓe tigi ɓe ɓe wonɗo wullidude e muɗum hannde ɗo, ko ɓen tigi yaltoyta. Weltanooɓe, tappana ɓe garde à vous, wacca ɓe wi'a, "Ah, mayɗo on arti. Jaka o maayaali." Kono ɗum no mi woni e ɓeyditirde moƴƴa nde yewtere nde waɗi ɗo, yiltitirde nanon baaba makko kanko Tumba yewtere nde ɓe waɗi nde. Ko julɓe, ɓe janngi moƴƴa. Kono secrétariat des affaires religieuses on ɓay ari tawi ɓe ka ɓe yewdata. Kono nde ɓe wi fii Tumba. Si tawi a yeggiti, yaw ɗaɓɓitoya. E nder ko wonɗe yewtude ɗo, yaw ɗaɓɓitoya arta. Ko ɓe wi Tumba maayaali dey. Ɓe wi'aali Tumba maayi, kono golle ɗe o waɗɗen sabu maƴƴe waɗi o maayaali. Ko ɓe inni kamɓe Tumba maayaali dey. Ko mi woni e fewtinirde ma hakkil ken e kon ko tawata ɗo hakkil wata nangirde ndi tun. Miɗo jaɓi goyi, mi hottoto woni ko mi woni e wolde ɗo ko. Miɗo jaɓi kadi na deftere Alqur'aana mi on ma janngande ɗo, sakko wi'a ko goonga selluɗo. Ko min e hakkil an e miijagol an. Menen équipe on ardi e o possibilité ɗo jonnugol ma an. Ya anndu CNRD ko ɓe prêt à tout. Hiɓe hebli e waɗugol piiji ɗin fop. Kitti yo ɓe wullin jama fop, ɓe ina fop maayi. Parce que fewndo yaltuno ɗo inne Michel Lama maayi. Hiɓe anndi few ɓeynguure makko no wooda. Hiɓe anndi few siɓɓe makko e yiɓɓe makko ino wooda. Kono ɓe tefano yo information ɗo circule inne oɗo maayi. Haa ñande ɓe yaltinno mo e kene, taw ɗon jaka o maayaali. Donc ɓeeɗo yo ɓe accoy ɗo quelque temps, ɓe yaltinoya ɓeeɗo fop e kene, ɓe inna ɓeeɗo fof maayaali. Alors que non en wowli ko wowluɗen kon fop, en feliriɓe ɗo, wiɓe boni. Ɓe yaltini nden ñande non, ɓe inni kamɓe ɓe bona. Haray hannde kadi ça change toute la game. Et troisième et dernier élément ko tawata kon nden ñande effet waɗoyo on. C'est que fewndo ka wonɗe waɗde ɗi débat ji ɗo, acciten ka woni essentiel on, ɓe jonna e ngal ƴi'al ɗo, CNRD kañum no jooɗaade, no iraade. Mi waɗa ɗo non troisième et dernière pause. Mi wolay ɗo non kañum kadi ka welata woɓɓe goy. Si ɗa mari non émotion, yaltu ka live fewndo ɗo, mi conseille ma, mi jonni ma kadi 1 minute fiya yaltu nder ɗo. Ɗo non mi fewta moƴƴa militant e sympathisant UFDG, yiɓoɓe ɓen Alhaji Sellu. Kono mon e wiide ɗo, si a anndi ɓernde maɗa nden nde wawata supportude, ya yewte kon ka yiɗa, hara mi torike ma yaltu ka nder live ɗo, hara en poɗondiraali. Si mi considéri miɗo e classe, miɗo wadde cours ji an ɗin. Professeur jon si yehi haa e nokku o tawi o alaa nantondirde e jannganaakoojo, o wi'ay mo, "Hiɗa mari tan ƴettugol outil ji maaɗa ɗin, cahier ji maaɗa ɗin, naada ka nder sac ma yalta. Baafal ngal no udditi, mi sonjataama, mi sakkotaako ma kañum kadi yaltu. Janngo kadi a waawi aroyde, na ella." Kono sa woni ɗo a dartike lan ko mone yewde ko mi jonnete zéro. Mi wiita ma kañum kadi ka nder classe hannde kadi aɗa artata. Say non a faalaka ɗum ɗo, comme j'ai dit encore une fois, yaltu. Quelques secondes heddi fii a yaltu. Sa yaltaali ɗo, mi yi commentaire maɗa ɗo, ka wonɗa yarde ɗo, sabu wota lan mi bloquete. Parce que ko mi faala yewde ko mi yewtay, mi innaali a yiɗay non, kono mi yewtay. Parce que ko mi libre, min wowlugol ko mi faala kon. An kadi ko a libre nanugol, jaɓa ma saloɗa. Ko liberté ma mbaɗ non. Mi yi ka inna ɗo Tumba ma yi yimɓe no ƴetti o lien ɗo, wi'i Alaji Sellu ay raison. Ah, ko ko waɗi ɗo non Tumba, Alaji Sellu yiɗo ɗum ɗo lawgoy, Alaji Sellu no hanuno yaltugol. Andi kamɓe jaka mari gonga. Mi yiɗo commune kamɓe ɓen pas des moindres. E mi avec les algorithmes, yimɓe no ara ley ɗon jonna on waɗɗo on poste ɗon gonga. Si Alaji Sellu yaltano ko ɗum ɗo heɓaynoɓe. No mi inniri non, welatama ko mi yewta ɗo kon, kono accu mi yewta. Annduɗo communication, annduɗo cippiro, mo wonɗa piridude e muɗum on, si yehi haa waɗi goɗɗum ko anndanɗa hoore ma ko ɗum o huuluno, hay so yi o waɗi, hakkil kin hino rerɗinan ma no waaji ma wata jonnitu mo goonga. Kala onon ɓe waɗɓe ɗi post ji ɗo, wi Alaji Sellu waɗi hakkil no haanuno yaltugol, parce que si ɓe yaltano ko ɗum ɗo waɗaynoɓe, vous avez tout faux. Parce que CNRD ko ɗum ɗo faala nanude, ko ɗum ɗo faala yiwde. Ke wondema kala dartiɗo a yi tort, kala doguɗo a yi raison. Ko ɗum ɗo Sékou Touré kadi waɗuno. Ɗo wallinta o to, ko tawata kon ko Alaji Sellu mo woni e yewde fi mo wallin. Yewten les faits et rien que les faits ko waɗi kon. Wonande marɗo hakkil, annduɗo eno waɗde cippiro, hara na cippiro komoyaagal. Sifa no président Barrow, Adama Barrow wi'iri non. O inni gaño ƴoƴuɗo hino ɓuri giɗo tawɗo o alaa hakkil. Gaño ma ƴoƴuɗo, mo tawata no anndi ko faalaa no ɓurma moƴƴande on giɗo ma tawɗo ko o juunujo. Siɗa yiɗi goɗɗo, a yii CNRD waɗi sifa ɗum ɗon, hiɗa yiɗi, hiɗa dartanaade goonga, haanaano yo taw ko e kam maaɗa on iwata, parce que hiɗa yiɗi tun fii yo wi'a heɓi goonga, yo taw ko an yaltata wi'a, ke Alaji Sellu no marno goonga yaltugol doga ndi leydi fii yo ɓe daɗu. Fii on ɗo no mo ma wowlande ɗum. Hannde ɗo, d'accord, awa Alaji Sellu daɗi wonki maɓɓe kin. Kono est-ce que cippiro ngo ɓe cippirani ngon hannde ɗo, ngo tawata en réalité na kamɓe fuɗɗi ngo? Ko Ba Mamadou woni ko jonni ɓe. Ba Mamadou kañum kadi na kañum woni ko fuɗɗi ngo. Ba Mamadou ari tokki ka cippirande nde tawata ko gibi mawɓe meɗen ɓaawo ɗo woni e cippirande goonga. Parce que onon ɗo yiwde ɗo e UFDG comme étant parti tawɗo ko gaanin ɗo o rimi. Ma ko gaanin ɗo o parti o heɓa. Ba Mamadou cippiro muɗum ngon ko fii yo njaggu accu, kono ko fii yo pullo kadi arka laamu. Ko ɗum wonno cippirande. Si o yii non e hakkil makko haa o tanƴinike ɗum ɗo, si waawu laataade pullo fof wono ɓaawo paawo gootum, ko maa o yuɓɓindira hakkunde Pita e Labe, o gollitira Mamun e Dalaba, Dingiraayi e Telimere, ɓee ɗo fof wona ɓaawo ɓaawo gooto, ɓee ɗo fof wallindire. Si hannde ɗo Alaji Sellu o parti ɗo wi'aama juridiquement ɓe woni dessous parti on. Kamɓe kadi ɓe wi'aama politiquement hannde kadi naa ɓe leader politique. An hiɗa waawi wiide ɗon wondema Alaji Sellu daɗi? Mi lanndor ma hakkil. Si en yewdan la logique, ina wonki tun dandete. Si yehi on logique mo tawata min hannde ɗo, na min hecci ngo cippiro ɗo. Organisation an on FRAPP na o organisation ɗo hecci ngo cippiro ɗo. Coordination hecca ngo cippiro ɗo. Kon ko innete kon hannde pulaaku, ko innete kon nunɗal hino hecci ɗi ɗo fuu, no hecci hay ndi leydi. Si a ari e on logique ɗon, si tawi an hannde ɗo ko Alaji Sellu wonki muɗum daɗata kin, ɗum ɗo ɓuraniima ka tawata kon, kon ko cippira gibi 1900 hoha. Jibi Boubacar Biro, Alpha Yaya Diallo, famille Soria e Seria fof ko waɗi cippiro. Yo ɗum ɗo yawoy haa ɓato ma, fewta ma, haa tawata a gañike élection ji tati ɗiɗo fof ko a woni président e majji. Yahe noon pay koye aroya inna hannde kadi ɗanni ni fii ma, raɗi kema ka leydi ma, lanci suudu ma, an a sikki ɓay a daɗi ma yiɗde noon a daɗi, c'est que tu as tout faux. Na e ma haanuno yo nde yewtere ɗo yaltu ya wi'u Alaji Sellu heɓi hakkil yi'i law ko ɓe yalti ɗo kon ɓe daɗi. A wallitike CNRD ko ɓe faalano kon. Ɗum ɗo en aray tun taw woni on domaine ɗon. Toon ka tawata live meɗen on ɗo heɓi 1 heure 29 minutes, 1 heure 30 minutes. E nder ɗi 15 minutes ɗiɗo mi lannito yewtere nde. Mi faala ya faamu musiɗɗo. Ka tawno ɗon a yuɓɓindiri Alajji Sellu e Amadou Damaro Camara. A yuɓɓindiri Alajji Sellu. A fotindiri ɓe innete ɗon Kasori Fofana. Ko ɗon taw liɓuɗa fi Alajji Sellu. Ko ɗon taw liɓuɗa fi FDG. Ko ɗon taw liɓuɗa fi ngo cippiro ngo wonɗa e waɗude. Parce que ɓeɗo ɗiɗo non fewndo yahano en 2010, 24 candidats. Kasori hadno tawano e ɓen candidat ɓe ɗon. Kono Kasori ko jelde heɓuno 0,0000 quelque chose. Alajji Sellu heɓi 50 et quelques pour cent. E hoore ɓen 24 wonnoɓe wadde cippiro. Ya innu, ɓay Amadou Damaro naadama e kaso. Kasori Fofana naadama e kaso. Wiya Alajji Sellu kañum kadi si wonno Lagine naadayno e kaso, ça veut dire a eɓɓindiri foññe e foññe colli. Ɗum ɗon taw ko Alajji Sellu liɓuɗa. Na ɓeeɗa townɗa de, ko Alajji Sellu liɓuɗa. Go'o. Ɗimmel muɗum wiwgol Alajji Sellu heɓi goonga yaltugol Lagine. Si ɓe yaltano Lagine, ɓe naadateno kaso. Mi annitina ma ɗo ɓay Alajji Sellu yalti. CNRD no wawno sakkade Alajji Sellu no ɓe sakkorano non tampadira ɓe yaltali. CNRD ko falno ko Alajji Sellu yaltu. Fi on ɗum non ɓe falano Alajji Sellu yaltu, tanki Alajji Sellu no e leydi Lagine ndin, CNRD wattano ko falano ko. Tawi ko ma ɓe woɗɗina Alajji Sellu si ɓe wawa wadde ko ɓe faala ko. Donc, um parti on ɗo tawa arati kun. Ɓay Alajji Sellu yalti, min fuɗɗike wolde min nayi ɓe artitu. Seede artugol Alajji Sellu no hulɓinde Alajji, no hulɓinde ari CNRD. Alajji Sellu, comme par hasard, annonce ayno tun ka réseaux sociaux ji. Commune kamɓe maɓɓe ɓe wiyayno tun Alajji Sellu artay bientôt. A yiyayno kisan crier fon hino yaltina communiqué. Soit ɓe inna parquet o wi hunde kaari. En tout cas, ɗo ɓe memmintinayno goɗɗum fi Alajji Sellu ɓurtu woɗɗade. Trois. Quatrièmement, tuma Alajji Sellu humpondirno e lieutenant ɓe maɓɓe wonnoɓe ɓen fuu ka terrain, inna ko honno miɗo faala artude, ko honno situation woniri, ɓeɗo ko wonnoɓe remontande information, ko sifa ɗiɗi on ɗo yiide han joni no publié ɗo. Alajji en son arti tun on naatay ka kaso. No Lunseni Camara maayiri non, no ɓeɗo luttiri ka kaso non, onon kadi ko non wonirton ka nder kaso. Comme si ɓeɗo ɗiɗo no eɓɓindire. Jooni non on yii ɓen lieutenant ɓe hannde ɗo ko honto ɓe woni. O yii ɗo njelo e maɓɓe ɗo hannde waɗi défection. Woɓɓe e maɓɓe ko kamɓe tigi wonno immaade wowla ka radioji, ko honde tuma Alajji Sellu artayno. Hannde ɗo yii position mo ɓe wonno. Donc onon han jooni donc o yiyaali kon parti on ɗo ne. Onon han jooni o waawaali faamude ke wondema CNRD ko waɗi ɗo kon ko on but maɓɓe waawi laataade. On tuma non anndi ton hay ɓe eraali paɗe, peɗa ɗe ɗe ɓe mari hannde ɗo. Ko mi faalama yewtude, an taw ɗon a jaɓaali ɓernde maɗa nden foola ma haa lutta ɗo. Ko haala foofo ndotto poɓo woni immagol wi a jonnitay hannde CNRD goonga, ƴettindira Alajji Sellu, feppindira ɓe e kan, e wonɗo wo. Hannde ɗo Alajji Sellu, a waawi eɓɓondirde Alajji Sellu wo, mo ɓe waɗidi e mum cippiro gooto ngon, kombo padre. Hannde ɗo a eɓɓindirta Alajji Sellu e Lansana Kuyate, a ƴettata Alajji Sellu eɓɓindiramo e Bawuri, a ƴettata Alajji Sellu eɓɓindiramo hay gooto. Ko mo ɓe yaaduno e muɗum on final en 2010, ko oɗo tuwata eɓɓindirde Alajji Sellu. Luttuɗo wo mo ƴettuɗa eɓɓindirɗa Alajji Sellu, eɓɓindirɗa UFDG, eɓɓindirɗa Pulaaku e muɗum, a liɓu. A towna de ɓeeɗa, a liɓu. Si an non a waawaali faamude ɗum ɗo, yi'a ɗum ɗo annda, acca waɗugol koye publication e fuccaari woy. Cikka an hiɗa e goonga, koye weccale wonɗa. Yaafoɗa Allah mi wolnama ɗum ɗo direct. Kala on wonɗo yaltude hannde ɗo, wi'a Alajji Sellu a eu raison, wallahi Alajji Sellu a eu tort. Il continue toujours d'avoir tort, parce qu'il continue d'avoir des communicants farfelus comme cela. Mi wowla ɗum ɗo mette. Ko faccaari, ndayfaari, fuccaari, jooɗotooɗo nanga wi'ugol defanday ko tawata Alajji Sellu a fui le terrain. Un capitaine ne quitte jamais le bateau, il reste. O maaya dans l'honneur, o défenda dans l'honneur. Goɗɗo non aray ɗo joni na, ok, laamu ngun no ɗo yeeso ma, onon kadi imme yawon. Si miɗo joginoo popularité Alaji Sellu on, position mo Alaji Sellu wanno on ɗo, billahi ko Alaji Sellu heɓuɗo waɗatano la. Ko ɗo kadi non wonɗon e waɗude une mauvaise communication. Mi yii ka attaque ɗon ɗo Oustaz Ɓuriya. Parce qu'il vous a dit la vérité. Oustaz Ɓuriya vous a dit 100% la vérité. A wulay tum ɓeyda. Onon ɗo jooɗi ka extérieur ton. Haɗi mo ɗon aro waɗon hannde kadi non golle kam. Parce que nous n'avons pas les mêmes moyens. Nous n'avons pas eu les mêmes soutiens que Alaji Sellu. Si min mi wonno position Alaji Sellu, ka ɓe wonno ɗo hannde, wallahi na ɗum ɗo waɗayno lan. Et n'importe qui kadi de lucide, wonno ɗo e sifa position Alaji Sellu, ɗum ɗo heɓatano en. Yalte on débat fuccaarijo ɗon. Tant que ko sifa ngi philosophie wi jooɗi ɗon, donner raison au bourreau, en lutta hen joni o alhaali wonɗo. Hay si taw hara ɗum wonno goonga, hara ko goonga ɗum wondema si ɓe dogano, ɓe maayayno, kan haala na enen duwa ka wowlude, ko goɗɗo goo wowlta kan haala e moɗen dartoɗen. Mais puisque ko en défaitiste, ko en fussaaqiiɓe, ko en ndayfaariiɓe, ko sifa ki haala wowla ton. Yaafoɗon lan non ko mon e wowlude ɗo ko. Ko goonga o mi woni on e yaltinande. Parce que ko discours ɗo CNRD yiɗi, kon communication, comme toujours d'ailleurs. Comme toujours ko ono woni e waɗande CNRD golle ɗe ɓe haanno waɗde ɗen. Jooni non onon hombo wonani waɗande golle mooɗon ɗen? Mi lanndike on. Si an a jooɗike ɗo, a jonnitiiɓe e goonga, e hoore ko tawata kon hiɗa anndi, ñande CNRD waɗuno, miɗo annditi ñande men lansuno 55-22, jourji hikkunoo ɗin ɗon CNRD yaltinno communiqué mo ɓe wi'uno, ɓe ñaaway hannde kadi kala ɓe yaltinaaɓe ka laamu, ko on tuma non ɓe fuɗɗi waɗde fii o procès 28 septembre. Parce que on tuma il suffit que mi waɗu tun menace e kisan haray ɓe huli. Parce que on tuma hari ɓe alaano doole. Ko ni ɓe yehi ɗo doy, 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 ɓe iri peɗa. Ko ni ɓe yehi ɗo doy, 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 ɓe yehi haa ɓe suusina. Ko ni ɓe waɗiri piiji ɗi tawno hanki sikkano kadi waɗay. Ko ni ɓe waɗi ɗum ɗo doy, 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 haa hannde ɗo ɓe waɗde ko ɓe faala goɗɗo suusta men. Kono waɗi ɗum ɗo fof laati. Sifa ɗi mentalité ji e ɗi stratégie ji ka tawata ko piftun on dogi. Ko sifa ɗum ɗo waɗɗon en haa yewtuɗen ɗo. Hombo miijino duuɓi seeɗa ɓaawo ɗo, goɗɗo no hattanno waɗugol UFDG, pullo Fuuta sifa ko wona ɗen waɗeede ɗo? Il a fallu en Ba Mamadou, yo immo ara Conakry ɗo, ina si a bantama ka ñaamo, banto an kadi ka nano, yotto. Kono heɓugol ɗo leader jo tawɗo, il suffit que yo a ɗojju tun o dogi ɗon, sikka ɗum ko cippiro non. Ɗum sikka. He, n'est pas leader qui veut, mais leader qui peut. Sa jangi o livre Machiavel, a yi'i ko woni nder ton kon fop, a faamay tawa Mamadi nde bewre makko nde woni e waɗde ɗo fop ko parce que o yi'i ko naɓa wo feƴƴoye. Ka nangodirɗen ɗo non, ko ɗo non yoton andon non ko ñaariji sikkuɗon ɗo ko buutoji. Ko ñaariji. O yi rencontre ɓe waɗi hankin kadi kamɓe e APP on, Association des Professionnels de la Banque. O yi ko ɓe waddi kon yewtere. On nani Malaaɗo Kaba ko fewti yewti ɓe kon, ko sifa ɗum yaltuno mi yewti ɗo. Min non na wonde mam ɗo moni ko tawata kon, ma miɗo weltori ko tawata kon, ɓe ari ɓe jonniti men goonga wonde ma ɗi biyeeji wonɗi e yaltineede ɗo, 50 000, 100 000 na solution on non. Mi ala kadi problème fus ko tawata o ari o wowli ɗum ɗo. O ɗo non, économiste kañum Malaaɗo Kaba. Elle a été ancienne ministre. On arɗo yewti ɓe nde yewtere ɗum. D'accord? Ko welimmi e yewtere nden koko tawata kon. O ari o yewti kon ko tawata goɗɗo mo tawata na économiste. Min tola na mi économiste. Kono ko mi ari mi wi ɗon kon ko ɗum o wi. O inni ɗum ɗon, ça c'est la fausse solution. Andon non CNRD ɓe ala solution go goy. Ko ɗo solution ɓe golli e muɗum. Ɓe ala solution go. Parce que ko ma ɓe waɗa o ɗo. Si ɓe waɗi mo ha gasi, si ɓe yaha non e deuxième étape maɓɓe on sensugol mbuuɗi ɗin. Ko ɗum si mi inni on troisième ko waɗata kon ɗo ko automatique. CNRD wata e sappude mum. C'est une loi économique. Mi yi Ismail identifie lan ɗo e poste, Ismail Diallo wonɗo New York ɗo. Kamɓe tawɓe ɓen, c'est des communicants de l'UFDG. Ka o addi ɗon, ɗen cuɓalle ɗe laamu yanoowo kala ɗi rewata e muɗum. Yiltite ndaaron on poste mo identifie mi e makko. Mi approuva identification fii on waawu yiide. So yii on yiyay ɗon hiɓe waɗi ɗon ko honno laamu ngun taw ngu yanata ni tun, wiyetata bimbi tun laamu yana. Na ni tun, 10 jours o lande men fini ni tun bimbi, wasi ko coup d'état inne o ittama na non. Laamu yanirta no wonki sortirte. Kono yanugol maggu on tigi tigi kono andirɗa non hinƴande hara yehi. Ɗo yo lanu no wayi wano bantangi no yanirta non ko non wa'ata. Ki ɗayɗay, ki yooray, ki saamay, piiji makki helay, ki luuɓay. Si jande goo tun hendu aroya irtaki. Ko non waɗata. No tawa non e ɗin ɗi yaata hande no laamu ngu yana. Jama on yo añu ngu. Jama on yo haaso ngu. Jama on yo darto ngu. Tuma dama on dartingo ka yaasi wo, hakkundeji maɓɓe lurral waɗa, kamɓe wona ɓe dartede ɓen. Ɓay ko ɗon mo kala fuɗɗoto ƴettude wi'a ko an waɗi, ko an woni waɗaali. Tuma non ɓe fuɗɗi jaaɓondirde, bugondira, mo kala nanga wi'ugol ko an, ko an. Hande kadi non ka ɓe tawata ɓe lurri ɗon hakkundeji maɓɓe, waɗa non piiji ɗin tawata hande kadi ko yiltitotoɗi e hoore maɓɓe. Mbuuɗi lella. Hande kadi hara coordination ala. Ko ɗo non yaata ha hande kadi non hakkundeji maɓɓe ɓe immo kamɓe tigi ɓe yanindira hakkundeji maɓɓe. Jama non immo yana non hande kadi e maɓɓe ɓe fof. Yiltite ɗo e laaro laamu padre ngu lannode makko on kon ɗum waɗuno. Ko ɓuri men non himmude e kon ko yewti ɗon kon fof ɗen cuɓalle yahooje ɗen ɗon kaka yewti ɗon fi crise économique on. Ko honno yehirta ha tawata mbuuɗi hande kadi ala. Mbuuɗi ɗin ko ɗi lannata kongo enen sonjata en moƴƴa. Fiyon ɗum enen sonjata en ka tawata live on heɓi ɗo 1 heure 39 minutes. Ko parce que enen en ala yoɓeteɗo salaire, comme j'ai dit encore une fois, en ala salarié, en ala bilan. Enen se yalti hande ɗo en heɓi ka ñaamen en arti, si en heɓaali goɗɗo wallitike en. Ko ko innete laamu e ardagol leydi na no wayi. Ardagol leydi no wayi wa on jongalle tawɗo on kanko o ala ka o yaha o doga. Ko maasi ɓiɓɓe ɓe weelama o ñammina ɓe, ko maasi sonnaaɓe ɓe landike ɓe jonne. Ko non laamu wayi. CNRD non ko ɗon woni hande ari ka tawata ala sabbon, ala jokkun, ala fus ko waawi. Mi lanitora yewtere nden ɗo fewtugol transporteur ɓe ɓen. Mi yi vidéo ino partage ɗo ko feƴƴi Burwal Tappe mi sikki hande ɗo ka ko hankin, chauffeur jo hankin, chauffeur jo ka nanga ɗon gendarme ɓe ɓen piimo. Kupoɓe ɓen non Zaid haray mi faala kum parti on ɗon yon kupa nan kum moƴƴa. John Barry en e kala ɓen tawɓe no nder ɗo paykum bonkori on fof haray kum parti on ɗo mi faala yon taƴitanan kun ɗo moƴƴa waɗa non kun jama on ɓe wawa hendade kun ɓe heɗito. Conteneur hande ɗo si fokkiti la Guinée o ƴettay 3, 4, 5 mois. Marchandise oto wa roro si fokkiti ɗo hande ngal ƴettay 4, 5, 6, 8 semaines. Si hewtoya. Ka tawno 2 semaines tun hara hewti. Anden non ñaameteeji ɗi la Guinée fop koye conteneur ɗi yaata ma bateau mo tawata si ko maayo, si ko sukkal, si ko faran dow ton uddite tippine. Oɗo non bateau mi yewtinoke en hanki wondema cogguuli ɗin ɗi ɓeydoto. Jooni non supposen ɗo conteneur o fokkiti ton o waɗi lebbi 4 si o hewtoya Conakry. Oɗo conteneur taw ko woni e nder makko kon taw ko haanano tawde hara haanano ƴettude on tan ɗon fof hewta tawa ko bonɗum. O yeeyo oɗo taw o heɓi on perte ɗon. Ɓe client ɓe makko tawno ɓen no habbi o marchandise woɓɓe o ƴetti avance juuɗe maɓɓe. Ma no woniri wo ko raɓɓiɗi kon ɗon, an o njulaajo ɗo o marchandise ma hewti mo tawata coggu muɗum si ko a waawa yeyde ko ma satta. Oɗo marchandise yaltine ka port an o chauffeur jo ɗo mo tawata la Guinée ala fewndo ɗo voie ferroviaire. Ngal terewal ala ngal tawata ko marchandise waɗete maggal gibi Conakry ha hewtoya kono ɓe gollude e muɗum. On bateau ala tawowo o naatay gibi Conakry ton, o naɓa bateau ha hewtoya Labe ma ha hewtoya Zérékoré. En ala on ngol caangol rewetengol e mum bateau je ɗe ya hewtinoya ton. En ala ngal avion wal chargetengal Conakry, maaro ma ko sarda o to ya tippinoya Zérékoré, tippinoya Labe, tippinoya Kankan ma ko woni wo. Ɗiɗo fof ko ngol laawol ɗo rewata. Ɗiɗo non na e taxi wal yahata. Koye camion. Onon hande ɓe chauffeur ɓe camion ɗo. Mi anditina on en 2024 e waɗno grève mo 2 jours. Na e grève nodduno ɗen mo on tuma, parce que grève on koye a informe. Fuɗɗi ɗen e juma kiikiiɗe waɗɗen asewe ala. Ala luumoji ɓurɗi e ɗuuɗude e la Guinée koye ala. Dogome, ka ɓenta ɗon ma no ɗa no Sifure, koye ala. Dalaba, koye ala. Timmi Madina, koye ala. Kala ɗi luumoji ɗi annduɗi mawɗi ɗin ka tawata ko hakkunde ka teewu yaltata, hakkunde ka fruit yaltata, hakkunde ka lagim yaltata, ko ɓurɗe ɗen koye ala. Lendi bimbi ɓay weeti ka yenge maaji tawi oto wala e gootal addaali ni tew, ni maaro, ni fus addaaka. CNRD sattini nden ñande lendi on, ɓe jaɓaali communiqué few fii muɗum, ɓe ignori men menen transporteur ɓe, ɓe jokki haajuuji maɓɓe, ɓe sikki ko men vagabond. Woni nden ñande kiikiiɗe yimɓe ɓen hooti maakiti fus waɗaaka. Mardi bimbi, presse on ɓay fuɗɗike wowloyde fon, parce que ɓe jaɓaali presse gooto wowla fii muɗum. Quelques médias yalti wano sifa Guinée Matin, Reflet Guinée, nanduɓe e maɓɓe, Africa Guinée, andini ko wondema le trafic est paralysé. Ko non ɓe waɗori article ji maɓɓe ɗin, ɓe jaɓaali ɗi yewte moƴƴa. Kono mardi déjà ɓe noddi négociation. Ko waɗi non fuɗɗa e asewe. Ala. Ɗiɗo considérin ɗi ko weekend, na ɗum ɗo wonno tigi tigi on. Lendi mardi déjà ɓe huwi faabo ɓe inni yo aro. Kono faalan wiwde onon tawɓe ɓen hannde ɗon doolede ɗo, ko non dooli hoore moɗon. Mi yiɗon chauffeur ɓe seeɗa ɓe mi anndi, wano par exemple Maître Amadou, mo tawata d'ailleurs ko miñiraaɓe amen, alhamdulillah, mi weltike yiwgol ɓe ɗo, la relève est bien assurée. Mi yi kañum kadi ɗon yewtere nde waɗɗon nden. Mi faala heɗintinde on ɗo, yaafoɗon lan feƴƴi tawi ko min ni on kon ɗo 1 heure 45 minutes ji ɗin. Mi heɗintina on ɗo yewtere maɓɓe nde wonande ɓen ɓe tawata hara écoutaali ɓe. Mi anndina en non ko ngol ɗerol wi'etengol ngol, Peter Buzz, ko ɓe woni ko interviewi mo, o waɗi nde, ɓe interviewi ɓe kamɓe, ɓe transport ɓe ɗo, ɓe waɗi nde yewtere. Kono ɗum no woni haray ko ɓe waɗi, faalara yo jentito ɗo rapidement, yewtere maɓɓe nden ɗo, jentitoronde kadi hakkil ko honno kamɓe chauffeur ɓe ɓen, ko honno ɓe interveniri, atiiɗo intervenude on, hikkituɗo ɗon on, haa ka sakkitooɗo e maɓɓe. Yaafe. Voilà, c'est ça. Ok, jentitoɗen ɗo. Eyi, jam. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ah, ko wa men anndindinde inde mon nden. Min ɓen tan Maître Amadou Bari Pita, chauffeur de Lambeero am. Ah, ko on woni? C'est ça. O ɗo ko apprentijo Maître Ibrahima Lambert, l'ambiance, l'ami de la jeunesse. Ko pay ko miñirawo amen ni, kono hannde ɗo ko ɓe kotiraaɓe amen, parce que golle ɗe ɓe woni e waɗde ɗen. Jentite ɗo yewtere nde o waɗi nden par rapport e on chauffeur jo, hawraaɗo ɗon e mum, mi yewi ɗon kañum kadi goɗɗo goo, Maître Wayan, miñan Zapata, yaafolan ɗo Ceerno Maaju, ko mo woni e yiwde ɗo, ko anndingol tun, ko ɓe mi anndi tun, mi woni e yiide, miɗo welti kadi moƴƴa non. Hara na yewtugol fii ama tinto on, na fii ama tinto wonɗe yewde. Mi sakkitora non question ji ɗi windanton en ɗin. Innde Buruwal Tappe nden. Ko honɗum ɓe faandi wi'ugol Buruwal Tappe? Nde nokkuure ka tawata o chauffeur jo piyaama ɗo, ko honɗum wi'i Buruwal Tappe, Buruwal Tappe? Ene ko Buruwal Tappe tigi wi'a, ka ko buruwal goɗɗum ngo? Ko ɗum ɗo woni dernier ko mi woni on e lanndaade ɗo e question ji ɗi winndoton e ndin kaydiiri. Si mi aroyana on non ko honɗum mi lanndo on non ko waɗoton mi annda si on ndaarno non live o. Maître Amadou o ɗo mo yewtude en ko honɗum waɗi e hoore chauffeur jo, kamɓe e yangi maɓɓe e wakkilaare maɓɓe ɗin ɗo, ko honɗum gendarme jo ari waɗi ɓe jentite. Ko tumbindiri en ɗo, ɓay men ari ɗo, men tawi yimɓe no mooɓi Buruwal Tappe ɗo moƴƴa. Haray ko tumbindiri en ɗo ko mettu ɓernde heɓuɗen enen chauffeur ɓen. Chauffeur jo men, men humpiti no piya ɗo e nder jemma o. Ɓay ɓe piyi mo, ɓe ƴetti mo kadi ɓe naɓi ɓe sokki. Ko bimbi ɗo syndicat on yehi yaltini mo naɓi ka laptan. Min non mi yehi mi yiiroyi mo gite an ɗen, mi yii ka o waali ɗo. Jente dey. Haray ko ɗum tumbindiri en ɗo, hollugol mettu ɓernde, ɓay chauffeur jo gooto memama, woni taximètre, woni chauffeur camion, fof ko chauffeur. Ko maara hollen, o metten hay si en wata yottanaade hoore men, haalan men ɓe wawa yottanaade. Ah, ko homɓe woni ko piyi on chauffeur? Gendarme ɓen naatugol Pita, ɓe ɓe Buruwal Tappe. Aw, o nani? Ah, haray ko ɓen piyi mo. Gendarme ɓe hendi chauffeur jo piyi mo. Ɓee ɗo non gendarme ɓe nde ɓe piya ɓe chauffeur ɓe, ko ɓee ɗo chauffeur ɓe woni e yaltinoyde maaro, pomme de terre, tamaati, basalle, kala ko gollitirte en na'i, ko ɓee ɗo woni e ƴettoyde ɗum intérieur adda Conakry. O gendarme jo ɗo, si ɗe otooje ɗo dogaali, ɓeyngu makko naata maakiti, naatata ka kuri. Yaata hay ka maakiti, sakko naata ka kuri. Ko ɓee ɗo kadi yaata ka port, e ngan nguyka ɗon, e ley ngen naange ɗon, e kan ɗon ka ɗon fof yaa ƴetta ngo maaro ɗo, naɓa haa intérieur. Ƴettat an neban ɗo hewtuna e intérieur. Ko ɓee ɗo gendarme jo mo tawata ko taxe maɓɓe on woni e yoɓude tenue o ɗo, ko taxe maɓɓe woni e yoɓude salaire o ɗo, ko ɗo hendi piiri o ɗo wasi haray ko bandijo pii. Justement yewtugol fii bandiɓe. Pendant ce temps a yi'ay chauffeur jo no gaara nokku goo ɗaanagol, bandi ara vida mo carburant on, tawa mo ka nder otowal e yi'o mo ɓe warno binde Bulliwel ɗo, ka ɓe ari ɓe tawi mo ka nder otowal, ɓe cukki mo laɓi ɗon, ɓe wari mo. On chauffeur jo, eɗen anndi ɗum ɗon few. E yiɗo ka polisijo e gendarme jo woni e piwde chauffeur jo, e hoore ko woni a filmede kon fof, ɓe pii mo, ɓe fusi télé on, ɓe fusi téléphone makko on, ɓe piiri mo, wasi ara e nandi ko bandijo nanga. Pendant ce temps, coupeur de route ɓe ɓen no wadde ɓe chauffeur ɓe ko ɓe faala. Laawi bonuɗi. Tampere ko ɓee ɗo woni heɓude kon fof, bulliwel ka daarwal, otooje no yanirde ɗo wasi haray nandi ko kaaki jaabere woni e yanude. Fus goɗɗo alaa waɗude e ɗum ɗo. Ɓee ɗo noon tawa ko ɗo ɓe hendotooɓe piya. Mais yewtere ɓe sofeeɓe ɗo fof welii lan kono wa yewtere o sofeejo ɗo hewtaaki. O ɗo nde yewtere makko ɗo mi yiɗaali nde few, wayan yiltoto few fuɗɗitoɗaa nde yewtere maaɗa ɗo few. Nde ɗo si ko sifa ma en woni e yewtude mi faalaaka nande fes. An wayan. Ko honno ko meeter honno wiyeteɗaa? Mamadi Dumbuya woni sonja mooɗon on. Ono wonɓe e fewde ɗo fof Bala Samora e Mamadi Dumbuya ndirane en to few nge cippiro ɗo. Dire fes. Miɗo anndi noon woɓɓe yiɗata nde yewtere no mum e waɗirde ɗo, parce que on sikkay wondema mi aray woni bonnugol lit mo wonɗon e waɗde on. Ko ɗum ɗo naada e ko'e mooɗon. Goɗɗo wonata o wonɗo ma e sonjude ya ar fewta mo inna yo walle. Ko ɗum ɗo sonji njulaaɓe ɓen Avaria, ko ɗum ɗo sonji njulaaɓe ɓen Anko 5. Ɓe woni noon divisé ɓe, ɓe Anko 5 inna si ɓe Avaria ɓe raɗama client ɓe ɓen fof hannde kadi ka kamen ɗo arata sooda. Ɓe wonɓe ɓen Avaria inna si client ɓe ɓen Anko 5 raɗama toon fof hannde kadi immoto arata o men Madina ɗo. Ko ɗo ɓe waɗiri korun am beɗun am Mamadi e konu muɗum ari jattiri ɓe ɗo njulayagal maɓɓe ngal gooto e gooto. Ɓe moƴƴina makitiiji goo, ɓe ƴetta ɓe yaha ɓe naadoya woɓɓe goo nder ton. Mi nanii ɗin audioji ɗo, mi suivi ɗi kañum kadi. Nde yewtere o ɗo non, na o soferjo ɗo mi yiɗi ko yewti ɗo kon, ko o arɗo yeeso makko ɗo, jentite. Onon transporteur ɓe ɓen e nder la Guinée, haa yewti pita ɗo, ko précaution jooni min ƴettuɗon. Ah, jooni tigi tigi, ni ko wona ɗo, ni, haray autorité o, ni, ɓe ko bureau union on e ko syndicat, haray ɓe toon. Jentite o ɗo. Ɓe noon, ko sam ɗo, ko terrain ɗo, ko waɗi ɗo, ko ɗo arete yewte. Gooto wata yaade. Haray noon ni, chauffeur, asa ɗo, laawol ngol, fof, oto fof no gaari. Racci ma. Ka otooje ɗen gaari ɗon, ko ɗon jogitoto ɗon. O taw ittuɗon dey, jogitee ɗon moƴƴa. Sabu ko lahuɓe nanngondirɗen ɗo e mum, ko bewɗe men non. Ko ɗo non holleten ɓe. Si o yii mi anndintini en ko feƴƴunoo kon 2024 ɗo, ko yo on anndu balɗe ɗiɗi ko ɓiƴƴunoo ɓen ɗon kon ɗo yaltiri. Ɓe sikkinanay on ɗo non wondema ko onon koye woni foofuɓe, kamɓe jogii doole, na kamɓe jogii doole ɗen. Ko enen jogii doole ɗen. Jentite non o soferjo ɗo, o yewtere nde mi wi'en nden ko waɗi on, ko waɗi kon ko tawata ino welimmi kon. Na e kanko wonano interviewede. Ñawna e mo haa o ndikka kadi. Faala kadi préfecture jeddi ɗin. Jentite. Waɗa ko pita woni waɗde ɗo ko. Voilà. Jentite ɗo dey, o ɗo ko wi kon, ko o ɗo, ko o ɗo woni hollude ko muune muusude sofer kon. O wiyaali yo finkaari ƴettu, o wiyaali yo hayre waɗu, o wiyaali yo goɗɗo, o yennaali e gooto ka yewtere makko. Jentite ko o wowli kon, ko sofer luttuɓe ɓen fof haani waɗugo. Anndi ko ɗum tampini en? Ko seeɗa woni e immaade, ko senngo woni e immaade, na fof woni e immodude. Si sofer fof woniino e woota, hara na Pita tun immoto, na Dalaba tun, na Mamun tun, na Labe tun, na Kindiya tun, na Konakiri tun, hina Zerekore tun, na Masanta tun, na Koniyaka ɓen tun, na Fulɓe ɓen tun, na Soso ɓen tun. Si immiiɗo o immanike leydi ndin fof, si dartiiɗo o dartanike Gine en fof, hara na ɗo wonnoɗen. Kono ko o korun am mbiɗum am jentite non ko yewti ɗo kon ko ɗo wonɗen huɓintinirde yewtere nde. Ñeeñina barrage on itte sur toute l'étendue du territoire. Voilà. Parce que ɓe bagoto e woni. Ɓe holla e woni ɓay ɓe mari aalaaji ko ɓe gaañiray, ɓe gaaña e woni. Ñeeñin fof ƴetta exemple e Pita. Exactement. Ɗo barrage wattetaake e préfecture ji. Voilà. Parce que na ko ɓe inna yo ɓe waɗu kon ɓe woni waɗde. Exactement. Haray ɗo si ɓe jogii 10 000 jonna ƴa. Ɓay noon na ɗum ɓe joɗɗini ɓe ɗo contrôle gol jooni yo ɓe mooɓu ɓe yaaka kanji maɓɓe ɓe wona ton. C'est ça. Yo ɓe mooɓu ɓe yaaka kanji maɓɓe ɓe wona nder ton. Gendarmerie ko a rase campagne, kono ko inna ko eɓe contrôle kaydi. O yewti ɗo, si a ari a jogii 10 000, a jonni ɓe 10 000 ji ɗin, ɓe ala ndaarde ko rondiɗa, ɓe ala tefude kaydiiji ma, ɓe tefata siɗa suli, e sa sula ɓe tefa, jonno ɓe tun mbuuɗi. Sa ari noon ɗi 10 000 ji ɗo a jonnaali ɓe, kaydi ma ɗa no timmi. A waɗa surcharge, a waɗa fuy. Ɓe ittinte, ɓe waɗana ma ɗon verbalisation, ɓe waɗana ma récit mo tawata e hoore ko sonjiɗa kon fop, ko ɓe ar ɓe ɓeydana ma ɗon ka. Donc na wonɓe waɗde golle maɓɓe. Ko arɓe njulagol e hoore mooɗon. Jooni non, ko honɗum mi lanndi ma an ko waɗata ɗo? Fii yo mi anndu, mi fellita ka tawata live on heɓii ɗo 1 heure 52 minutes. A suivi live on, a waɗi ko mi wonma e lanndaade kon ɗo kon fof. Mi lanndorii ma Allah, hakkunde ma e Allah. Ɗii ɗo tati ɗi mi lanndi ma ya waɗu, a waawi waɗde ɗi tati ɗi non tigi tigi. Sa waɗii ɗi tati non, a faamii ɗii ɗo tati non, mi lanndito ma. Mi lanndaa ya addanan ɗo capture. Ko mi accudude ma e conscience maɗa on. Mi wii a waɗoyay goɗɗum à la fin, ko tawata Ko ɗum ɗon fellintinanammi a waɗi, mi landorima Allah, hakkunde ma e Allah. Toi et en âme et conscience, an wonɗo lan e jentitade, e wonɗo e nande lan ɗo. Hakkunde ma e Allah, gibi mi fuɗɗi live on ɗo, mi wiwma, ya jentitoɗo lan nana lan moƴƴa. Ya uddito télé, ndaara ko woni e feƴƴude kon ka télé. Ya windor ko ko mi on ma e landade ɗo kon fop. A wawi waɗidude ɗiɗo tati non hay huunde muɗum fuutaki ma. A wawi wadde ɗum ɗo hakkunde ma e Allah, ɗiɗo tati non a waɗiɗi hay huunde muɗum fuutaki ma. Ka hakkunde ma e Allah. Woni ko an wonɗo lan e ndaarde ɗo, waɗowo ɗo commentaire, mi yi'a ma commentaire on ɗo. Ma an o jentitoytoɗo lan, tuma ɗum ɗo waɗoyi audio, ma goɗɗo go kupi jentitiɗa. Hakkunde ma e Allah ɗiɗo tati non a wawi ɗi naɓidude, ɗe sarije ɗo tati non a wawi ɗe naɓidude, hay gotal e majje fuutaki ma. Ka hakkunde ma e Allah, a wawi. A wawali. Seede a wawali on fewndo yaltunoɗa e ɗa yaade landoyoɗa ɗi question ji ɗi mi landi ma ɗo, ɗa ɗaɓɓitude ɗi date ji ɗi mi wiya ya ɗaɓɓitoy ɗo. A perdi ko mon no wolde ɗon, parce que a watano yaade, hara ko an waɗi na goɗɗo inɗa yo ɗaɓɓitane. Hara ko an yehi waɗoy ɗum ɗo. Yer ko yaltuɗa ɗon ɗa yaade ɗaɓɓitoya Google ɗi date ji ɗo. Miijitoɗa koko mon ma wolde ɗo, ki hakkil ki mon ma poɗude e muɗum, ɗa ndaarde o télé ɗo. Ko woni e feƴƴude ka télé kon fuutike ma, ko mon e wolde ɗo kon fuutike ma. Ko e nder ko wonɗa ɗaɓɓitude ɗon kon ko wawɗa waɗidude o, ko si a ɗaɓɓitiɗa arde winda. Kon ko winduɗa ɗon kon fop no maandi no waali ɗon. Ko ɗum mi waɗiran ma non o exercice ɗo. Ko ya faamu si tawi problème ji no wadde hande ɗo, Lagine haɓɓitike ɗiɗo fop a naɓidayɗi nde wotere, ɗi fop ɗi yupportoma ma ɗin ɗi ƴettuɗa ɗo, ɗi fop ɗi watama resisirde. CNRD ko ɗo woni e gollude e meɗen. Ɓe accay janngo lendi, ɓe jonna on ka hilno ɗon. Kon ko hilni ɗon ɗon, hiɓe andi ko balɗe ɗiɗi hilnoto ɗon ɗum ɗon, ka wonoyta tammun ɗon, ɓe jonnoya on goɗɗum go kañum kadi hilno ɗon ɗum ɗon. Ɗum ɗon kañum kadi wona labbude muɗum balɗe ɗiɗi, ka wonoyta ɗon jowi, ɓe jonnoya on kadi goɗɗum go. Nde no yontere nde lanna, si a yeƴƴitike non, a inni joni non, ɗi tati non ɗi ɓe jonnimi ɗo, kon ɗum ɗiɗo fof ɗi nafinmi. A ndaara tawa hay hunde muɗum a nangali, hay hunde muɗum a yaltinali ko woni ko. Ɓe wonnoɓe yaltude ɗo fof yurmina fi Tumba. Hande ɗo kon to ɓe woni. Ɗi live ji ɗi waɗɗon ɗo kon fop e hoore Tumba yurmin ɗon, onon ɓe waɗɓe ɗo fop live ji. Yurmini fi makko, wulli, waɗi ko waɗi ɗo kon fop, waɗi post ji, publication ji. Hande ɗo kon ɗum won ɗo wawde fi mum. Ɗon continue han joni ɗo yurminde ɗon fi makko. Ɗon continue han joni ɗon andintinde fi makko. Ɗon continue han joni hiɗon wowlude ko wari mo ko ma no warira non, si ko gonga o warama. Hiɗo yewtude. O naatino e goɗɗi goo, yeggitino. O yeggitino fi makko. Ha goɗɗum goo kadi yalta, ɗum ɗon kañum kadi yewton fi majjum balɗe. Ko ɗum ɗum ɗon nafata on, ko ɗum ɗum nafata on mo waɗan ɗon tigi. Mi faalaka min sifa ngal ballal ɗo. Mi yelaaki ñande goo si goɗɗo waɗi lan ɗo, yo taw ko ni mabbinirton fi muɗum balɗe ɗiɗi. Ka wonoyta tati ɗon goɗɗum goo si yalti hande kadi o yeggiti ɗum ɗon, o yehi goɗɗum. Ɗum ɗo d'ailleurs, encouragata men menen wonɓe wadde ngo cippiro. Si tawi ko ni ngo cippiro wonɗe warrude, ko ni jogori ɗon men, menen ɓe wonɗon wiide hande ɗo yiɗi. Si tawi balɗe ɗiɗi tun o yeggiti men, ɗum ɗo yaccinta, ɗum ɗo encouragata e pulal. Ɗum ɗo coobata si ko ni wawɗon. Si tawi ko ni wawɗon, hiɗon jokki goɗɗum ha goɗɗum ngo yaltita ɗon waywa boboɓe. Jokkon ɗum ɗon kadi on naɓata ha gaynoyon. Parce que min mi sikkuno onon ɗo fop on inñinino fi CNRD ko waɗi ɗo kon e hoore Tumba. O mo wi'uɗon ɗo yiɗi ɗo. O mo wi'uɗon ɗo Tumba rek on waɗi o ɗo comme neɗɗo mo tawata o wowli gonga, o yiɗi o gonga makko, o holli ko o gorko, o yi ngu gorgu makko. Yo taw il a suffi de 3 jours, hay yontere nden timmitaali taw. Ko e alarba ɓe wi o maayi, timmaali taw yontere fi makko accanoma wowlede, wasi o waɗano. Min mi yiɗa wonoygol e o place ɗo janngo. Mi yi'aali en kadi si ko ni ngo cippiro wonɗe warrude. Haani no hande ɗo hara ɗum ɗo wonayno donko kosko ko waɗi ɗo on fop deesi ɗon. Awa ɗo non haɗayno e makko kanko ɗo. Haani no hande ɗo kon ko heɓi mo ɗo kanko Tumba, hara ɗum ɗo yonayno on fi kala on wonnooɓe e wadde naafigiyaagal. Wi'ayno supporti Mamadi ɗon tanƴini ko gonga, si ko gonga o warama, hara ko non woniri. Haani no yo ɗum ɗo, yo taw ɗum ɗo yonayno ka in non. Awa gibi ɗo non hande kadi naɓi yeeso, Mamadi mettitilan, CNRD mettitilan, ɓe ɗo hande kadi ala hay nokku ka mi komantata piiji ɗi ɓe woni wadde. Haani no yo taw ko ɗum ɗo accayno e ma, ko ɗum ɗo mayde makko nde yonayno e maɗa. Mi andina ma États-Unis ko debbo gooto, Rosa Parks ko o ɗo salino immaade ka jullere muɗum e nder biswal. O wi'i haaɗay e an hannde ɗo yo ɓaleejo immano portojo, mi immotaako. Ko nde dartande makko ɗo waɗi si ɓaleejo yo waawa arde naata ka Maison Blanche laamo. Mi anndina ma, fewndo ɓe warno Martin Luther King, ɓe wari kañum Malcolm X. Si ɓee ɗo ndaaruno wonkiiji maɓɓe ɗin, ɓe huli. Ɓe inni suudu an sunnaama, oto an fusaama. Leeterji winndanaama lan ka mi wi'a si mi accaali ɓe waray lan, mi yi'ay e goɗɗo waraama. Si ɓe ndaaruno wonki maɓɓe, ɓe inni hannde kadi aw ka mi yi'i ɗum ɗo fof gibi ɗo yo mi wallin. Barack Obama wonataano lanɗo. Américain noirjo d'ailleurs votataano hay États-Unis. Kono hulɓinaali ɓe yi'ugol suudu maɓɓe sunnaama. Hulɓinaali ɓe yi'ugol ɗimmoojo maɓɓe waraama. Hulɓinaali ɓe yi'ugol kamɓe tigi hiɓe faalaa wareede. Ɗum hulɓinaali ɓe. Ɗum ɗo fof ko mi faala ma yeetaade. Fii Tumba hawraama ɗo e mum, wota ɗum découragé. Fii Célestin Belovogi hawraama e muɗum, wota ɗum découragé. Fii Pivi waraama ɗo, wota ɗum découragé. Memaɗo ɗo wo hannde e muɗum ya anndu Machiavel ko janni ɓe henndo wooto ɓujaamo. Sa ɓuji wootiri luttuɓe ɓen fof ko ɗon ɓe ɓujete. Koko ɓe waɗayno exécution publique, ka ɓe addayno gooto ɓe waramo ko yo luttuɓe ɓen fof kellu ina o lanɗo ino dolni, o ino mari ɗuma, o ittani en tana, kono fof kadi hula e makko ɗon. Ko ɗiɗo piiji ɗiɗi ɓe waɗata e piyun gootun kun. Hino haani ka hollen ɓe wondema na waregol goɗɗo décourageata en. Na mutingol goɗɗo décourageata en. Na écartugol leaderjo décourageata en. Na dissolution parti décourageata en. Haani ka holle wondema ka fokkituɗen ɗon yo fop maayo haa heddo gooto, kono on ɗon hewtoya. Kono na yo gooto maayo luttuɓe ɓen fof darto. Na non haaniri. Mi fillito o parti ɗo. Haanino yo taw mayde 90 fii yo teemedereejo on daɗu, no ɓuri en ɓataade idii ka mayde gooto e nder 199 ɓen daro. Mi fillito. 100 si fokkiti, haanino ka 99 wakkilo maygol fii yo teemedereejo on hewtinoy luttuɓe ɓen ka fokkitaa ɗon. Idii ka gooto, ɗiɗo, tato warete, 90 e goɗɗum on yilto. Ɗum ɗo ko en jogo o philosophie ɗo fop waɗa mo ka hoore muɗum wondema si CNRD si no faala fuɗɗoto hannde ɗo ɓe wara. Go'o, ɗiɗo, tato, nayo, haa wona 99 e nder on 100. On gooto heddiiɗo ɗon, si on hewtinano en ton en daɗi. Parce que hannde kadi on ɗon o jiidoyto ɓen ɓe tawata konko heɓi ɓe 99 ɗon heɓataa ɓe. Kono si e woni hannde ɗo gooto tun memama en yiltike. En wona e ɓen 99 dooleteeɓe, enen kadi heɓen 99, watto e ɓen 99 ɓe wona dooleteeɓe. Ko ɗum Seeku waɗi en, ko ɗum mawɓe Seeku kañum kadi acciri en. Ɗum non, agadan hannde kadi yo lannu, yo haaɗu e ɓen ɗon. Hula reeduyaagal ngal, wallingol cippiron fii gooto tun memama mum yo haaɗu e ɓen ɗon. Yandi jama, mi torike on ɗum ɗon. Ɗum ɗo fof wi'ugol on gibbi janngo bimbi kañum kadi ko en jogo woota kan. Wota sujet gooto ar ɗo nannga on waɗugol distraction. Nde lowre nde nannguɗen ɗo, nde tawata nde ɗo nde fuɗɗike en yaltintinande, wota gooto rekilu. Anjulaajo e anndu ɓurtay tun sattande ma on hoyata. An o chauffeurjo annda ɓurtay tun woni sattude hoyata. An o fonctionnairejo ɗo annda ɓurtay tun sattude hoyata. Ɓay non ɓee ɗo ɓe décidi ɓe golliray nde deftere nde tawata menen kadi mi yii mi yurnike ko woni nder ton ko, min humpitike ko ɓe woni e waɗde ko, iwtire ɓaawo amen. Mi inna yon iwtire ɓaawo am fii yon lamminan. Mi wi'a yon iwtire ɓaawo am fii yon jonnan doole. Mi immaake kadi fii ɗanningol goɗɗo. Ko min immanii ko fii yo en fop yen daɗu. Hannde ɗo na min daɗugol am mi woni e ɗaɓɓude min toola. Na no FRAPP heɓira doole mi woni e yewtude. Ko min woni e immaade darto ko fii yo njaggu accu. Si a yii non hoore ma e ɗum ɗo, alhamdulillah rabbil alamin. Si a yi'aali ɗum ɗo, accu men menen men continue. Kono ta ɗo décourage amen nani. Découragugol men on non ino tawa e kon ko tawata kon, janngo bimbi weetay ɗo tun nango naatugol e paayaago. Fii Allah hooti annabiijo, crise de liquidité on, revenons là. Site maɓɓe kamɓe CNRD on, incapacité maɓɓe on, ko inetee kon ɗuma maɓɓe on, amateurisme maɓɓe on, ko ɗum ɗo yewten fii muɗum. Wota on heɓu sujet ɗiɗi ma tati. So yii men publial ɗo goɗɗum, c'est parce que nous voulons être focus sur même chose, kumpiyun gootun ɗon, ko kun ɗon. No mi holliri on ɗo, si on jokki sariije tati, on nangata wootere nden. Mi waɗira ɗum ɗo meere ko fii yo yi'u. Si janngo weeti, on jokki lowre go'o, faɗɗi janngo goo kadi gonde goo waɗo e acci ton ndeɗa jokkon nden ɗon, nde no yontere nden lanna CNRD kañum waɗi piyonje muɗum. Parce que kamɓe koye lowre wootere ɓe woni. Ɓe alaa e lowre ɗiɗi goy. Ko lowre wootere, ko honno ɓe jogorto ngu laamu, ɓe jooɗo e maggu, ko honno ɓe ɗanninirta fii maani. Kamɓe ko nde lowre ɗo ɓe jokki. Enen non hannde eɗen yewtude fii artiste, janngo eɗen yewtude fii politicien, faɗɗi janngo eɗen yewtude fii show, faɗɗi janngo eɗen yewtude fii diina. On yii ɗo ko yewta ɗo fii sujetji diina, mi naataali e majji fes. Parce que ñande mi yewto e fii diina on ɗo kañum kadi, je sais que certains seront déçus, kono mi wona e droit dans mes bottes. Ɗe juulirɗe hannde ɗo ɗe tawa e ɗen wonɗe e ɗanninde en. Ɓe religieux ɓe hannde ɗo ɓe tawa e ɓe wonɓe e ɗanninde en. Parce que diina kan ko wii kon na ɗum ɓe woni e waɗude. Si koko diina ka o wii kon koko Iran woni e waɗde ɗo kon ɓe waɗayno. Hannde ɗo eɓe tewti ɗo ɓeynguure Al Saoud e Saoudien ɓe tawɓe ko wonɓe e gerde no ɓe jooɗoro e laamu ngu. Leur machiavélisme à leur façon. Ko honno ɓe waɗirta e hakkille yimɓe ɓen, yimɓe ɓen jannga kan ɗina ɗannina ɓe. Alors que Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam na ɗum janni en. Sahaabaaɓe na ɗum janni en. Ko wii ko ya imma no dartanoɗa aduna ma wasi a maayata, dartanoɗa laharan wasi a maaya jooni. Ko ɗum wiya. Ɓeeno non kamɓe ko ɓe woni en e wolande laamu dartataake, on fenay. Vous êtes des menteurs, on fenay. Laamu bongu koko kertete ɗum, darte, faccine raɗe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.